e Dakar njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon olel pindi koy loti do e Dakar njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon Dakar njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon olel pindi koy loti do e Dakar njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon olel pindi koy loti do e Dakar njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon do e Dakar njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon ko noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi Média caggal ndu jiɗɗen Allah en juule Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe men kala en ñaguima Allah subhanahu wa taala yo rokku en fattani kala ko poɗɗen wawde yewtude oɗo émission spécial ndelma bandiraɓe mbaw famde tigui enen gandi ko ɓoyani ko en mbaɗi plateau spécial toon to radio to kono caggal majjum kadi dendagal ɓesguji ɗi kadi ñaguima alay saago mbaɗen plateau goɗɗo spécial mo gandanɗa hoorema hono ñalawma hande o tigui rigui taw ko Pindi TV projet oɗo noon ko projet mo ganduɗa hoorema ummiri en ke ɓesguji meɗen hettotoɓe men yeeɓiyankoɓe meɗen ko kamɓe tigui ƴeewiɓe kolliti wonde alay saago oɗo projet waɗe vraiment ko ɓuuri heewi e ko ngakkuno e radio ngo ni heewi kadi ko ngakki e télévision beel ma waw latade no hannirta ni noon bandam musidɓe tedduɓe onon gandi oɗo émission mbiɗa yaade hen e bammen khalifa men goto mawɓe galle o wiyete ko Baba Hammat Thiam so tawi jiiɗi ari joni joni ma en dokku konngol hono bammen Baba Hammat Thiam wawa tigui rigui yettinde calminal mum fewde e bandiraɓeɓe ɓe gandanɗa hoorema vraiment kamɓe kala yidde mabɓe darde mabɓe e anniyaji mabɓe tan ko yo Pindi daro nde wonno e nder Pindi eɓe jeeya hen koye mabɓe enen aussi enen jeeya koye men e ko gandanɗa hoorema vraiment enen mbaɗa ɗum noon noon ko hunde ganduɗa ko guille tawtawtodiri guille noon so tawtawtodiri moƴƴi ko vraiment yimɓe mbawa tigui rigui wadde ko ganduɗa ko ɗum woni ko nawrata en yeeso ɗum noon en mbatta so wona dokken konngol bammen Hammat Thiam salmindire e yeeɓiyankoɓe meɗen Baba Hammat Thiam Allah waale Allah jabbas salmitama caggal jettiɗen koy loti do e Dakar njeeyo lamɓe lamaɓe ɓe nelaɗo makko nangodiri funange irangere woy worgon kono kadi en jetti enen onon ɓe gonduɓe plateau ɓe an Allah jabbar sala salminama joni ɗo calminten Malick Oumar en calmini tiggueji kala olel pindi koy loti do e Dakar njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon kewɗawi ɗimo wona bandi men dem hono Biragil hono Sali Dia mo ganduɗa natti waɗen présenté e émission ngaji makko Dembo Africa olel pindi koy loti do e Dakar njeeyo jiɗmi en ko projet nangodiri funange irangere woy worgon yeɓoɓe heɗotoɓe
yeɓoɓe mbaɗa commentaire uji heɗotoɓe noddoɓe heɗotoɓe noddata kala projet mabɓe kamɓe mbi yo projet o yo waɗi kadi yen ɓannin ɗum ɗo e radio ngo e télé o wadde ko ɗum men onon kala on calmina wadde ha yesso ko lawol garten hen so ko noon tigui ha yesso ko lawol bandiraɓe musidɓe tedduɓe plateau en jeewaka enen gondi hen eɓe gandanɗa hoorema e kala saaha inde ɗemgal mum walla dande mum hewno nanede ko toon to radio to e on émission battam lamiɗo biyetede holno pinde ɗon holno pinde ɗon hande ko ga e télévision woni Malick Oulel pindi koy lottiɗo e Dakar jeeyo nangodiri funnague irnagere woy worgon bandiraɓe men wonɓe nder leydi caggal leydi min salminima ceerno Abbas noonne kadi ne mawɗo men ceerno Hamadou Ali Thiam noonne kadi ne Sali Dia ko walla mbiyen sohna Sali Dia jeeya koye mawɓe galle ɓe en jetti noon en juurima no feewi no feewi no feewi mawɓe galle ɓe ha yettanima technicien ji ɗi kamɓe jagguiɗi e kaɓirɗe hannde ha bandiraɓe ɓe ne mbawa en yiide ɗo e keɗo ko kalaten ko kadi ne nde won noon mbiruɗon ni ko woni ñalawma oɗo hannde ko ñalawma keeriɗo hayso tawi en mbaɗinomo e haalirde nde ene jojji kadi hannde mbaɗenmo ɗo e ayawo manam Pindi TV bandiraɓe heeɗiyankoɓe ko noon mbiɗa sikki ene wayno ha hande e technique to banggue technique to ene wayno voix ma ene manqui nanede no jiɗirɗen ni ɗum noon ɓoyata ma technicien ji gartu hen no pewdeten ɗum enen gandi plateau ene gonta hen yeewaɓe so Allahu lamɗo jaaɓi ko ɓoyata ko bani men debbo mbo wona bandi debbo hono sohna Salamata Dia ma ar ɗoyti enen gandi debbo Africa so lolli e nder Pindi Média walla so lolli hande e nder aduna o foof ko kanko on ɗon debbajo o lollini ɗum ko ɗum woni ɗum waɗi e kala saaha enen kewiide so ɓiɗɗo jibnama woni debbo so nafani hayso tawi woni gorko kadi hewta nafoore no hannit ni ɗum waɗi oɗo projet mo ganduɗa hoorema eɓɓama gam tigui rigui bandiraɓe goto foof ene waɗa junggo mum e nder jiifa junggo mum e nder ko ganduɗa hoorema ko kañum jeeyi vraiment jeeyno hoore muɗum vraiment wallita Pindi Média ha wawa darnude koyɗe no hannit ni ɗum wona hunde ganduɗa hoorema ummi ke wonɓe ɗo e Pindi subaka Allah foof ina pinɗo ene mbaɗa ala ummi ke auditeur uji meɗen e ɓe ganduɗa hoorema spectateur uji meɗen hen goto foof holliti wonde ɗum ɗo ko hunde mawde ganduɗa hoorema moni foof foti hen ko darade darna hen juuɗe mum no hannit ni ɗum waɗi konngol ngol wonnoke Malick Oumar Ali mo gandanɗa hoorema ko musidɗo men tedduɗo kewɗo nanede toon to ganduɗa hoorema woni holno pinirɗen Malick Oumar min jiiɗi gartana min seeɗa tan e ko ganduɗa hoorema oɗo woni projet mo ganduɗa hoorema eɓɓama ɗo e Pindi Média gam tigui rigui bandiraɓe en mbawa hutorade ɗum no hannirta ni hen eyyi noon tigui ceerno Abbas no mbiruɗa ni a haali hen ko yoni woni ne yoni ko ganduɗa ko aɗa tonggui ɗum aɗa huufi ɗum aɗa heeɓidi ɗum noonne kadi no ceerno Hammat ko fuɗɗi hen haalde ko kala ko jiiɗa ko dilli oto ƴeew ko dilli ko ƴeew ko dillini ɗum ko dillini men ha e oɗo ñalawma hande mo mbaɗɗen ko yawti e haalirde nde enen mbaɗa ɗum ñalawma hande o e ayawu ngoɗo o ko bandiraɓe meɗen ɓe ganduɗa ɓe ko yiɗɓe Pindi yiɗanɓe ɗum sehilaɓe mum yaadiɓe muɗum tawa kadi koye dawal juutugal no mbiruɗen ni ɗo ɓamda ɗo ne woɗɗi no fewi no fewi no fewi bandiraɓe kañumen jammani kaaɓani keppani ene gondi e Pindi kala ko Pindi ƴettini wonde mumen ɗum saabi noon miijoji ne gawe ha miijoji gawi wadde ko wayni hande jooɗade wadde ko wayno carte ni mbaɗen ko wiyete ko hirjino yewtidde ɓe ganduɗa ɓe ko heeɗiyankoɓe e noddiyankoɓe Pindi radio nder leydi e caggal leydi ɗo adana ɗo e fuɗɗode golle men ko yettudeɓe e sifa kuuɓal sen jettiɓe noon e sifa kuuɓal woni ko wonɓe ɗo e nder leydi Sénégal tengti noon o wonɓe dowri ndi ɓe ganduɗa ɓe kañumen ala foof ko joguiti hande so wona ene jogui postoji radio ji mumen tan ina tombi Pindi holto fini holno finiri e holno findiri ko yewiti ko wiyete ko kabaruji jewte muɗum bandiraɓe meɗen ɓe ganduɗa ɓe ko nan caggal leydi to foti ko keddiɗo e galle foti ko dawowo e golle muɗum e foti kadi ne koye nokku mo gonɗa o tan no sifori foof ko ɓitti ɓili ko foof ɓitta hen Pindi jaada e mum aɗa heeɗo ɗum aɗa heeɗo kabaruji mum jewte muɗum battede wonɓe ɗo e ko wiyete ko heɗotoɓe en taw koye via application tenki noon to banggue radio ngo no way sattude ni to banggue weeyo no way sattude ko banggue ko waɗete hen ha mbawa nande ɓe keppani ɓe kaaɓani ɓe jammani ɓe mbaɗa ɗum haɓe mbawa jaggude Pindi ɓe keɗo ɗum ɗo foof noon sa ƴeewi ko kalɗen ko nder leydi nder e caggal leydi wona enen haaloɓe ɗo ɓe wonɓe ɗo e oɗo plateau wona wonɓe radio ngo ala ko kamɓe ɓe ganduɗa ɓe ko abbi ɓe gabbi koye meɗen ɓe ndewe meɗen e sifa no mbawɗen waɗirde foof eɓe jiiɗi
ɗum noon tawde woni eɓe jiiɗi alay sago ɗum en meeɗa yijjidde ɗum en jejjitta ɗum kadi ne ƴeewen e membade e awde kala ko ganduɗa ko ɗum ɗo ina wawi abbade e belammaji mabɓe pawen jooɗoɗen jewten hen jewtiden mabɓe ƴeewen golle men no mbawata yaarude yesso kono noon tigui Malick Oumar Allah jarama a jarama Baba Hammat Thiam aɗa andi ɓoyani ko e piindi média elle e wonko gueɗe kewɗe ɗisino ustade seeɗa kono ɗum ɗon saabino ɗum ko ha wawde yurnitade ha wawa artude no hannirta ni hande noon en gari enen daari darde tindi vraiment gam yidde ƴellidde ɗum ɗon noon saabi ɗum ko hettiyankoɓe men yeeɓiyankoɓe men ko kamɓe daari ko kamɓe daadi ɓe mbi e wonde alay saago dar noon koyɗe min duusa on e fannuji ɗi kala holno jiiruɗa nguɗo miijo Baba Hammat eyyi Alaji Abbas a jarama kadi yeeɓiyankoɓe kadi kamɓe fof ɓe jarama aɗa andi oɗo projet jibini ɗum ko auditeur uji famde wonde radio communautaire hono radio men ngo e radio ji goɗɗi wurni foti wurnude ɗum ko auditeur uji ɗi kamɓe auditeur ɓe paami ɗum ɓe mbi wonde alay saago oɗo projet daro kadi o ñiiɓa kadi o waɗi pérennisé woni o ñiiɓa o wuura kadi o ñiiɓa nde wonno hunde ne wawi wuurde tawa ñiiɓani kono ɓe jiiɗi ko wurnude ɗum kadi ɓe ñimna ɗum ɗum noon woni ɓe mbi wonde ɓayri ko noon yo en puɗɗoro wadde carte eyyi yen puɗɗo wadde carte e on saaha ƴeewe ko yeeso holko addanta en nde wonno wonɗo gonnoɗen wonko tagui en dartade ko tubakoɓe mbiyata ko reculer pour mieux sauter manam yurtir caggal mbawa diwde wadde dañde diwal manggal noon tigui saabu no Malick wini joni ni omo heewi wiide kanko Alaji Malick wonde radio men ngo e télé men o ko laana gonka hakkude maayo kala nodduɗo noote miijoji ɗi gossodire yimɓe mbawa famodire ɗe ko kalata ko moni kala wawa naftade goɗɗo wawa naftade miijo goɗɗo on deke so tawi auditeur uji koyemumen kañumen pelliti wiide yo projet waɗe projet yo fuɗɗode waɗede carte mbede kala coɗɗo kartal ina jeeye e yiɗɓe radio ngo kadi firtani noon wonde a soodi kartal tan ma ala sago keɗoɗa walla a sodani kartal tan heɗota ko ala koko udditi nde wonno ala heedi heeda ko radio fulɓe foof dendagal biyo mbimi hay tan nanowo kolliɗi tan welto ina jeeya projet he machallah ko noon Baba Hammat Allah jarama a jarama kadi a weltanama e on ɗon fannu mo gandanɗa hoorema fa tabarakallah machallah ko haqqille jultuɗo haqqille labtuɗo enen gandi mawɗo ina moƴƴi tan woppede e fannuji ɗi kala saabu kala ko haali ko ɗum deftere nde wonno mawɗo men goto wiyatno mawɗo Africa so ɗo wawi wonde foof goppiden ɗum tan e sagoji mum ndenen ɗum no hannirta ni saabu ko ɗum bibliothèque ko ɗum deftere ko ɗum fawru defte ɗe gandanɗa hoorema nde kala ɗo togni walla kala ɗo woni moƴƴi tan ko rene saabu so wirnima en tan ene wayno ndun ɗon fawru vraiment koko duppi walla koko yaata non noon woto Allah lelnu woto Allah yawnu yo Allah lelnu ɗum no hannirta ni henni juuta balɗe kewɗe gonda en aɗa dusindira en saabu darde ma e piindi média ko hunde wande fayida surtout e fannuji ɗi kala sa ƴeewi to banggue gestion to banggue foof vraiment ko darde labtude malgré duuɓi ɗi malgré foof so tawi neɗɗo yima aɗa ummo aɗa ara subaka kiiɗe jamme ñalam fitti ko leñol ngol en jaranma hunde foof non noon Baba Hammat Allah jarama a jarama e on ɗon fannu garten tan e musidɗo men tedduɗo mo ganduɗa woni Malick Oumar Ly mo ganduɗa ko fanniyanke e on nden ɗon yewtere witede holno pinnuɗon ala fof ko dañaka e nden ɗon yewtere ala fof ko haalaka e nden ɗon yewtere ala fof ko famaka e nden ɗon yewtere surtout noon ha jibini vraiment en jeeya e ko jibini ko ɗum ɗo ko ganduɗa hoorema hande woni oɗo projet mo ganduɗa hoorema darima Malick Oumar ɓeɗo ɓe ganduɗa hoorema ko sagataɓe meɗen ɓeɗo ɓe ganduɗa hoorema ko yiɓɓe meɗen ɓeɗum ganduɗa ma ko yaadimi men ko dusidirɓe meɗen e fannuji ɗi kala so tawi kamɓe ɓe mbawi dara ɓe mbi ahan minen min jiiɗi ko dusɗon holko foti wonde darde men eɗen ɓe ganduɗa hoorema subaka ikkikiɗe jamme ñalam enen daari nden ɗon darde eyyi ceerno Abbas aɗa andi haala pulaar ɓe mbiya wonde gacci winde ko tawaɗo hen gacci winde ko tawaɗo hen gonga ɗum ɗon so tawi no mbirunoɗen ni enen kaala ɗum ñañere fof enen mbaɗa konngol ngol répété enen defto konngol ngol so tawi neɗɗo wi ina tinma a tintintum a tino ko tinma ko joni noon ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko yiɗɓe piindi tinɓe tiindi e piindi tintini en ha joni meeɗano ni yejjidde ɗum kono tintini en siftinde ene softinde en ene jiiɗi ha joni jokket golle e fannu goɗɗo kadi ne en ceerata e awde fala budde jetten ɓe no feewi no feewi no feewi no feewi jetten jewteɗe ganduɗa ɗe ko baɗeteɗe he
sabu ko jewte ɗe jibini walla ko kañumen tongi walla kañumen kuufi walla kañumen dusodirta e ɓe ɓe ganduɗa ɓe ko heeɗiyankoɓe tedduɓe wonɓe nder leydi e caggal leydi sabu so tawi neɗɗo ene heeɗo yewtere e sifa yewtere nde lowdi yewtere nde jaɓɓal yewtere nde e kanko jewtowo o e manam ko wiyete ko programme yewtere nde no tongirani so tawi neɗɗo dañi hen belemma ha wawi umminde manam hoore muɗum woni ko ƴiƴam muɗum jawdi muɗum warñede muɗum tampere muɗum lor gonɗo henete o ɗum ɗo fof neɗɗo o ƴeewani ɗum ƴeewi ko neɗɗo yiɓɓe waɗɓe manam yimɓe huufiɓe radio ngo ƴeewi ko radio ngo ƴeewi ko leñol ngol ƴeewi ko rendo ngo ƴeewi ko leydi ndi ƴeewi ko diwanuji ɗi ɓen ala ko mbawɗen wadde so wona en jettarɓe en jettiɓe no feewi no feewi no feewi no feewi no feewi ɗum noon mi rutta e makko ngol ceerno Abbas ko noon tigui musidɗo tedduɗo mo gandanɗa hoorema ko musidɗo men Malick Oumar Ly mo ganduɗa hoorema kewnoɗen nande dande nde tan ko toon to radio to omo ɓayyina nden ɗon yewtere wiyetede holno pinirɗen enen gandi tigui rigui o haali ɗo kongi taw ko kongi pular luggi lartuɗi ceer ɗi ganduɗa hoorema mi anda ko Baba Hammat jangguinimo ɗum walla hono wawi sifirade kala en tout cas Baba Hammat en jii ɓesguli ɗi darima dadima mbi e wonde ala ko jiiɗi so wona yo piinde ɓeydo darade ɓeydo ñibde koyɗe muɗumen an koye mawɓe jeeyaɗa a tawa piindi peut être nde sosa haɗa yetti ɗo haɗa yarti ɗo hayso tawi a tawa ko tigui rigui ɗo sosa ɗo kam a duusi piindi ha yettima ɗum woni ɗo hannde hol ɓettirgal mbaw joguiɗa ha mbawen hollirde bandiraɓe vraiment hannde enen jiiɗi darade gam wallodirde mabɓe e kim jiiɗi ko eyyi Alaji Abbas aɗa andi ɓe mbi wonde mo yettani sababu yettata Allah noon tigui en jiiti sababu o ko Abou Samba Diop o fuɗɗori e ngoɗo radio ko koye nder pantare ɗo wonno pantare ha wonti suudu ha wonti appartement ha wonti hande étage rez-de-chaussée premier et deuxième étage ndeke ɗum ɗo fof ko wiide wonde dogdu fuɗɗoto ko ñekkuru en puɗɗima seese ha en keeɓiɗo keɓɗen ɗo heddi ko ɗo hankanti ko moni kala ma waɗa hen junngo muɗum nde wawa yarude yesso nde wono eɗen gandi gurdam radio fawi tan koye auditeur uji muɗum no auditeur uji mbayni kem wiide enen auditeur uji men ko auditeur uji keele eɗen gandi koni keele sonno ko tubakoɓe mbiyata ko semence certifié keele ɗum woni semence certifié ko tubakoɓe koye men ɓe ƴetti ɗum deke enen ɓe joguiɗen ɓe nde wonno ɓe mbi wonde seeɗa ala ko barke woodi kadi Allah waɗi enen wona seeɗa joguiɗen kadi ko joguiɗen ko barke alhamdulillah kamɓe kadi jogui miijo wonde alay saago radio ji ɗi ma balle ngoɗo radio ji goɗɗi foof ɗum noon enen alay saago enen e koye men ken tinninoɓe ko alay saago jokken tinnare jokir tinnare ko kala programme wonnoɗo ɗo nde wonno kamɓe auteur uji ɗi ko kamɓe poti jogade programme o kamɓe poti wallidde en e yuɓɓinde programme men kamɓe poti oncude en nde wonno jiiɗen koko weeliɓe en jiiɗa ko weeli en enen nde wonno ɓe mbi wonde gamowo andi tan kono am kono yooɗen gamde koko yeeɓoɓe gandi kaalowo en tan ko noon haala kono ko weele haala he ko hettoɓe gandi ɗum donc enen soɓe gaddi programme walla soɓe miijim programme ɓe kalni en walla enen en juɓɓini programme alay saago enenne kadi mbaɗen respecté programme o ɓayde jewten ko yeewaɓe min sonno ko sagam tawa yen ɓuuri wadde fayida e samedi dimanche et les jours fériés samedi et dimanche e ñalawmaji ligguetaki ɗi mbe sikki mawɓe nen keɗoma e on ɗon fannu e on saaha yimɓeɓe so pofti ɗon jiɗata yewtede kadi so tawi a nani hunde ummide leydi ma tan aɗa jogo hen belamma hay so tawi noon nanani ko haalte ko ala ko haali noon kadi kalten ko pular ɓe kaltente kadi ɓiɓe fulɓe nanoɓe ko mbimi wimami ɗum noon ɓuuri moƴƴude enen e koye men ɓe mbi ko aadi adi gollal aadi adi gollal en gadori auditeur uji ɗi eɗen mbatta programme o no waɗirto ni no wanoni ha ɓeydo kamɓe kadi mbaɗa hen juuɗe mabɓe mbeten yaara yesso ko noon tigui ma en mbattu programme men no wanoni ha ɓeydo yajino hannirta ni en ma en gartu e Malick Oumar Ly haade men tottude tigui rigui bani men debbo mbo wona bandi debbo en mbaɗinomo annoncé ko ɓoyata ko mo natte plateau saabu enen gandi debbo Africa kanko darde makko ko darde wande fayida tabarakallah machallah e fannuji ɗi kala kono Malick Oumar en jii ɗeɗo carte ɗe ganduɗa hoorema eɓe mbi yen puɗɗiru wadde carte manam yen puɗɗo yeyde carte
ko ɓe balli en ha yen dañ carte ɗe moni fof wawa dañde hen ɗum aussi an holko cikkuɗa ko ɗum ɗon foti wadde motivé gote men kala wawa darade nden ɗon darde ha ɗum ɗon wawa latade vraiment no hannirta ni hen eyyi noon tigui ceerno Abbas seeɗa ala ko barke woodi noon ɗo fuɗɗorde ɗo ko carte hunde fof ne jogui ɗo fuɗɗi gonga ɗo adan ɗo ko carte mbaɗa créé walla ketta carte ɗe firti kono ceerno Hammata wi ni ko carte membre ɓe ganduɗa ɓe dendagal yiɗɓe piindi yiɗɓe leñol ngol yiɗɓe fulfulde kañumen fof hay goto heedaka hay goto ɗawaka hay goto ambaka neɗɗo ɗo wawi wonde fof omo wiya bisimilla makko e carte ɗe ganduɗa ɗe mbaɗama taw waɗi ɗum kono mbiruɗen ni ko yiɗɓe piindi machallah jettiɓe hen no feewi no feewi no feewi no feewi no feewi no feewi ɗum ɗo weeɓani oui hay so tawi coggu ngu koko dotta taw koye coggu ngu ganduɗa ngu ko yidde wallodirde bandiraɓe saabu heewani ko yidde dusodirde mumen woni ko mbimi ko wonde seeɗa ala ko barke woodi tawde woni heede seeɗa ala ko barke woodi fala budda ko dañƴen hen foof en jippirde hen barke goɗɗum ko tawti en hen foof bisimilla kadi ne saabu ɗo adan ɗo no mbiruɗen ni tawde ko carte fala budda jogoɗo fuɗɗi mbaɗen sensibiliser yimɓe jewtiden heɗiyankoɓe e ɓe ganduɗa ɓe ko yiɗɓe ɓe holno mbaɗɗen hen mabɓe ha cogguji ɗi newanoɓe ko dañete hen ko tawa faati koye ko ganduɗa ko ɗum ɗo ummini piindi ko woni yewtude e yewtidde bandiraɓe haade ɓe jeewede tottude kabaruji ɗi ganduɗa ɗi ene mbaɗeteno ɗo ɓeydade jokkude ɗumen wadde ɗumen renforcé ha bandiraɓe keɗo ɗum no keɗortono ɗum ni e guila e adana e ko wona ɗum ko enen fof enen gandi ko wiyete ko haalirde manam radio ceerno Hammata haali hen nane mi yiɗa hen artude ko wiyete ko radio ji ɗi ganduɗa ɗi ko radio ji diwaniyankoji sabu so mbiri radio ji diwaniyankoji walla radio li ɗi ganduɗa ɗi goni koye palɗe ngoɗo radio ene jeeya hen woni sababu muɗum ko jokkorɗe meɗen wonɓe e dowri ndi foti koye Sénégal oriental foti koye dewnuji men ko wayno Matam foti kadi no ko wayno Falde Podor e gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ɗe jokkiɗe meɗen ɗum firti tan ko tawde woni wona laamu jogui en walla jogani en ko enen bandiraɓe meɗen en pamɗani leñol ngol ne heewi no feewi no feewi no feewi saabu en jiiɗa wiide Samba walla Demba kono noon hunde fof ne jogui sababu en jetti sababu noon kala ko ala sababu moƴƴani te kala mo yettani sababu yettata Allah ɗum ɗon noon haaldeteɓe eɓe gandi ɗo ɓamduɗen mabɓe ɗo ha ɗo jaaraten ɗo kala koɓe mbaɗi hen eɓe gandi te kadi ma en laaɓanɓe deedi kadi dokken ɓe woni so lamɗo jaaɓi nde wonno ɓe mbi leñol wonata haaside ko neɗɗo wonata haaside en kasitta ko hay goto e mbaɗɗo hen mbuɗu muɗum en jetti ɗum en jaranima ɗum en juurima ɗum en ñaganima ɗum Allah moƴƴere ɗo woni ɗo ene woniri ɗo ko dañi ko no famɗiri foof yo Allah waɗa hen barke ko heddi ko ganduɗa ko arani yo Allah addu ɗum ɓeyde kadi ne hen duumade ko juuri ko noon haade men settude saabu mbiɗa andi ma tutto place ma o bani men debbo mbo wona bandi debbo hono sohna Sallamata Dia ko gandanɗa hoorema ko bandiraɓeɓe ina mbaɗa hen juuɗe mumen beela en onon ƴetti initiative kala baɗɗo hen mbuɗu mum vraiment wiye e wonde kaari waɗi hen mbuɗu mum te kadi est ce que an aɗa jaggui e to banggue hakkille ma wonande yimɓe wadde hen est ce que yokkade coggu ngu tan walla ko neɗɗo wawi foof hon pamirɗa ɗum ɗon eyyi ceerno Abbas aɗa andi coggu ngu tawde dottama ene wawi wiyede coggu ngu jarata ko kartal ko ɗum ɗo yeyete ɗum hono sali ar hen eyyi ma sali ar hen ko heddi ko neɗɗo ene wawi yidde piindi saabu ɗum ɗo ko yidde waɗi ɗum joƴƴini en ɗo ko yidde kadi ɗo yidde ala fof hay hunde gasata ɗon so yiɗani piindi soodi coggu mum ha gasi ene wawi sodde wadde walla multiplier ko ganduɗa ko ɓuuri kartal ngal ko jaratno ko saabu feeñi e bandiraɓe ɓe ganduɗa ɓe puɗɗima ni sodde carte ɗe machallah en jettiɓe noon en juurima e ko ɓuuri hen yodde ko ɓuuri hen yonnude foof ko neɗɗo sodana heɗiyanke sodana bandum ɓami koye joom suudu muɗum ɓiyum sehil mum jaadiɗo mum walla neɗɗo o mo ganduɗa o nana sawtowol makko taw o woni koye nder Europe walla woni koye nder États-Unis neɗɗo o kañum woni ko gaa e nder Fouta meɗen e dowri meɗen daaɗe ɗe tan ɓe beccodirta manam ɓe duttodirta kala subaka kono neɗɗo o welamo haw o waɗana hoore makko o waɗana on mo ganduɗa o mo nana ñaññal fof daande muɗum ɗum noon ko hunde nde ganduɗa nde ko enen belto hen no feewi no feewi wona ɗum ko ɓanginde yimɓe ɓe ganduɗa ɓe mbaɗi hen doole mumen ko ɗum ɓuuri yodde ko ɗum kadi ɓurata welde yimɓe ɓe ganduɗa ɓe neɗɗo ƴetti temedere mum waɗi hen ujunere mum waɗi hen ujunnaji muɗum ma en ɓangin ɗum so lawɗo jaaɓi cakten ɗum
goto kala ko waɗi henede ko taw kadi waɗiri ton ko sabu Allah ɗum aussi mbawten ɗum wadde tan walla men dañ fattange e kala saaha wadde ɗum e radio ngo e télé o par ce que aussi neɗɗo aussi so waɗi mbuɗu mum e nokku moƴƴi ene moƴƴi quand même vraiment hay so tawi yiiɗa inde mum haale ene moƴƴi vraiment enen laɓɓinen par ce que aussi enen jiiɗi vraiment jangge jaam moni foof wawa yiide hoore mum e ko watte ko no hannirta ni ceerno Abbas listeji ɗi ma mbaɗe so lamɗo jaaɓi kala neɗɗo baɗɗo hen tanka walla baɗɗo hen ñulla walla mbaɗi hen 15 inde mum ma haale kala ɗo sababu o ummori so lamɗo jaaɓi ma en yettu on jarnoɗen ɗum ko ɗum joganiɗen ɗum sabu ko nafoore yettu guurɗo woyi maayiɗo saɗa yetta yettu guurɗo ɓeydanma haade mayde enen tawde woni neɗɗo so waɗi ko boni koko felete enen kawri walla enen jaaɓi enen gonɗi so neɗɗo waɗi ko moƴƴi yo yette ɗum noon waɗi noon so neɗɗo waɗi hen mbuuɗu mum tanka mum no fotiri fof 15 muɗum ma en jettu ɗum jarnoɗen ɗum ɓangguinen ɗum e radio ngo so lamɗo jaaɓi ko noon tigui Baba Hammat aɗa andi ɗiɗo dumunnaji kala gonɗen tan ke oɗo projet mo gandanɗa hoorema Pindi Média ɓami ɗum vraiment darde tindi gam yidde kala ko fati alhaali radio ngo no yariri yes e télé o vraiment yen daro hen no hannit ni en jii ɓesguli ɗi vraiment nen daari hen darde tindi Baba Hammat hande ɗo gandanɗa hoorema ɗo en gardama hen ha e hollidde wonde ɗeɗo carte de eɗe puɗɗima yaltude Sali Dia joni joni ma ara hen so Allahu lamɗo jaaɓi an en tant que mawɗo e ɗiɗo fannuji holko poɗɗa wajade bandiraɓeɓe ha mbawa tigui rigui so yonti goto foof waɗa hen fodde mum no hannirta ni hen Alaji Abbas a jarama Titi aɗa andi ɓe mbi wonde so tawi a nandama e weedu so weedu ɓe wi yo koyngal ma tawe ɗon noon ɗeɗo carte ko carte ɗe ganduɗa keddotoɗe noon kala coɗo hen kartal ma winde wona e archive aji Pindi kala so yonta ma taw ɗon beela carte ɗe joni comme par exemple hande so neɗɗo soodi ɗum tan gasi walla holno jogori holno cikkuɗa ko noon ɗumnet par ce que enen gandi carte ɗe ko carte ɗe gandanɗa hoorema cartal membre so neɗɗo soodi ɗum ene foti wawde wande dañde happuji ɗi gandanɗa hoorema ɗi wiye e wonde ɗeɗo carte de vraiment neɗɗo soodi ɗum soit wonata ko lebbi jeegom ou soit o wonata ko hitande ou soit o wonata ko duuɓi ɗiɗi ou soit o wonata ko e eɓɓore nde hande e eɓɓore nde ɗo oɗo projet mo ganduɗa hoorema en mbaɗi ɗum holko cikkuɗa o wonata fatata wonde wawde wonde dawal carte ngal no hannit ni saabu so tawi en gandani dawal ngal en mbawata vraiment hokkude yimɓe foddeji men no hannit ni ɗum noon Baba Hammat amin jiiɗi en gartina min tan e happu kartal ngal holto gandanɗa hoorema fotata wawde ɗuminde mbeɗa andi Sali Dia ma ɓeydo nadde hen kono jumpan min hen tan ha ganden sababude kartal kañum ko presque ene rokka neɗɗo o dande e kala gollal walla e kala nokku ɗo neɗɗo wawi wonde e aɗa andi Alaji Abbas so tawi a yiiɗi hunde tan wodata ko jaranma noon so tawi a jaama e fedde a jaama yidde hunde ina moƴƴi kolla aɗa yiiɗi hunde nde woni ko yimɓe corda carte ko yimɓe corda carte ko kartal noon ɗeɗo carte gurdam majje ko hitande gonɗen koye mayirɗe 2024 donc ha ɗo e mayirɗe 2025 nden carte ɗe gurdam carte ɗe haɗata donc kala jiɗɗo jeeyede e carte Pindi 2024 2025 ina wawi sodde ɗeɗo carte eɗen ɗon padiɓe kadi so Allah jaaɓi wonko namde annane Allah Malick Oumar to banggue yimɓe moni kala so Allah jaaɓi ma nane nofri mum ma yiiru guite mum wonde kala mbaɗi hen mbuuɗu en ubbata nema ma émission ngaji ma mbaɗi no wayno émission eɗen mbawi wiide hayso ko gurdam pelle walla gurdam fedde ma waɗe radio he hayso ko saha hayso balɗe sappo e jeetati waɗe e ayawo ngo yimɓe kadi kalane ɓe mbaɗi hen ɓe mbaɗi hen ɓe mbaɗi hen ha moni kala anda mbuuɗu mum naatiɗo kadi mbuuɗu ngu yejjitaka majjata kadi mayata te kadi mbuuɗu ngu ma waw naftude wawa jibinande yimɓe par ce que ɗum ko buuɗi ɗi gurnata radio ngo tigui rigui saabu radio ngo ko charge uji pawiɗi mum ɗi ko charge uji ndiyam charge uji courant charge uji internet charge uji yimɓe waɗo passe uji jamma ñalawma ɓe fof ɗum fof ko charge uji a faami donc noon so tawi micro ji en écouteur uji en ɗum ɗo ko charge uji radio ngo donc noon so tawi kala mbuuɗu mbaɗagu wonɗo fayi wonko safrata en mbino nane so projet waɗama tan projet o wonko ari safrude
projet o ari sabude ko caɗele kawranoɗe ha mbiɗen yen darto ƴeewen holno mbatten joni autorité balli en holno mbatten taw dokki en peeje eyyi kono noon auditeur uji ɗi dokki en peeje fa tabarakallah machallah en gardama hen ha ɗo e bandi men debbo mo ganduɗa hoore ma wona bandi debbo no kewɗen wiide e kala saaha saabu so ɓiɗɗo jibnama woni debbo nafani hayso woni gorko o wawata nafde kanko on ɗo debbo noon ko kanko woni juɓɓinowo nden ɗon yewtere e Ayaw Pindi TV yewtere witende debbo Africa kanko on ɗon debbo noon ala fof ɗo darde ndo daranaki Pindi Média pour gam wawa yewtude e fannuji ɗi kala hande en garde makko Sali Dia jaam Allah wiyetema jaam Allah wiyetema Seydi Sarr salminama juurmama ñaguema Allah moƴƴere en calmini ɗon en juurima dendam kaw meɗen Mathiam en calmini dendagal bandiraɓe kono noon tigui mbiɗa sikki micro ene manque latade no hannirta ni il faut que jettoɗa ƴewna ina technicien o beelma micro wawa latade no hannirta niyede saabu ko kalata ko no waɗi fayida te yimɓe ina jiiɗi famde ɗum no hannirta nini ɗum noon noon enen gandi Pindi Média ƴetti bawal walla projet gam tigui rigui wallodirde e bandiraɓeɓe ha tigui rigui oɗo kala ko ganduɗa hoore ma ina yubba walla ina garɗa ɗo e Pindi Média wawa yaade no hannirta ni wawa rokkude en ko haqqe men ha timma ɗum noon ko alay saago ɗoftoɗen on ɗon projet mo ganduɗa hoore ma fa tabarakallah machallah enen goni hen e oɗo saaha gonaɗo enen gandi aussi ɓesguji ɗi ko kañumen ƴetti oɗo initiative moƴƴo initiative mo ganduɗa hoore ma dewɗo lawol dokkuɗo en fartaŋe joɗade ñande talata nde e radio jokkodirde e bandiraɓeɓe ha tigui rigui wawde rokkude ko foti ko wonde no hannirta mbiɗa sikki so tawi micro heeɓima e on saaha kadi mbawen nannude e hono bani men debbo mbo wona bandi debbo sohna Sali Dia aɗa haalanno joni joni ko fati alhaali oɗo projet mo ganduɗa hoore ma vraiment Pindi Média e dendagal auditeur uji ƴetti ɗum pewni ɗum e Pindi Média gam vraiment wawde yuɓɓinde gueɗɗe no hannirta ni hen ewa pasma tawnani micro jaɓani hokkirde son no hannirta ni wadde ko ɗiɗade salmindema d' abord e juuradema weltanadema e salminde kadi denɗam mbaɓe meɗen Mathiam wadde hande koye bandiraɓe joɗiɗi Sar ɓe ko noon mbiɗa sikki ha joni no manque rewde lawol kono ma bandiraɓe jaafo en tan e leydi kono noon nen ara ko say sa fof ma ar enen gandi ce sont les aléas de la radio walla de la télé à chaque fois technique no heewi addude ko gandanɗa hoore ma ɗuminani kono noon inchallahu rabbi enen gandi technicien men gana o ma wawa jokkande en gueɗe ɗe han hannirta ni ha ɗum wawa latade no hannirta ni en saabu enen gandi golle payidinde ɗe ganduɗa hoore ma Pindi Média ɓami ɗum e oɗo saaha gonaɗo mo ganduɗa hoore ma yidde vraiment wallodirde e bandiraɓeɓe sababude enen foof enen tesko dumunnaji jawti ɗoyti Pindi Média wonko essino dartade hen kono hande e oɗo saaha wonno ko ɓesgu wusohli enen kadi cohli enen foof cohlide ɗum donc enen foof sen cohdi alay saago dañen ɗum peeje noon daɗɗama hano hannirta ni ɗum woni ko haala ko ɗo joni woni dawal garunigal ngal ko carte kono enen jiiɗi artude ko wona ko carte tan enen jiiɗi yaade hen ha gartiren ko ganduɗa hoore ma journal radio no wonno ɗoyti gartiren won certaine émission ngaji en gonno ɗoyti même journal télévision aussi so Allahu lamɗo jaaɓi inchallahu rabbi e nder projet o enen e nder eɓɓade nde ganduɗa hoore ma ken daraniɓe ɗum gam tigui rigui ɗum ɗon wawa latade no hannirta ni en ɗum ko hunde nde ganduɗa hoore ma wallode en hunde aussi nde ganduɗa hoore ma nawru en yesso e fannuji ɗi kala sababude radio e télévision wonko wurni ɗum ko yeɓoɓeɓe ko kañumen goni e titode meɗen so tawi ɓe jaɓata en so tawi ɓe nanata en so tawi ɓe keɗotake en e on ɗon fannu alay saago wooda ko ngakkiraɗen mais so tawi comme par exemple an aɗa jogui humpito labɗo ceer wonande an ɓe kaldataɓe enen keɗoma an ɓe kaldataɓe enen dokkuma haqqillaji men an ɓe kaldataɓe hen goto foof nen adda miijo mum e fannu kala donc an wonanma tan an kalowo ko ɓeydade haalde e ɓeydade darade e ɓeydade sembinde hoore muɗum e ɓeydade tinnade gam tigui rigui kala ko foti wawde wonde ene wawa wonde no hannirta ni ɗum waɗi oɗo projet mo ganduɗa hoore ma fa tabarakallah machallah ko projet mo ganduɗa hoore ma ko dendagal ɓesguli men ndendini doole men mbi e wonde alay saago mbaɗen ɗum noon en garti hen ha ɗo bani men debbo no mbirunoɗen ni ko kanko tigui woni mo dokkuten micro vraiment o wawa kadi hollude yimɓe darde nde ɗo nde ganduɗa hoore ma darama gam oɗo projet wawa yewtude no hannirta ni Salamata Dia bisimilla ma bani mba Seydi Sarr salminama juurmama ñaguirmama Allah moƴƴere salmini ɗummi meɗen aussi kaw meɗen Hammat Thiam en calmini dendagal heeɗiyankoɓe Pindi
TV to ɓe goni duuɗe Baba Adama hen ko weltanadeɓe kadi e ñaganadeɓe Allah moƴƴere kadi e ñagadeɓe yaafo e kala saaha so tawi guila joɗiɗen ɗo faade joni eɗen gandi ko direct wayi noon kono noon eɗen ɗaɓɓa mabɓe yaafuya ko beelamma mawɗo hande e joddade e moɗon ɗo e artude e hande ko joƴƴinen ɗo ko woni no mbiɗen ni joƴƴinen ɗo ko projet pindi projet mo ganduɗa ko carte uji membre ɗi ganduɗa ko pindi TV taw kadi ko walla ko pindi média taw kadi ko hettiyankoɓe radio e wiyeɓiyankoɓe koye mumen jeeyi ha gandi tigui mataw radio ngo won jewte baɗannoɗe ɗon walla won journal uji baɗannoɗe ɗon ene manquiɓe eɓe gandi kamɓe kadi ko ɗum woni ko yewtaɓe ɓe jeehi haɓe ɗum manquiɓe eɓe jiiɗi ƴewde peeje e peccorɗo holno ɗum wawi waɗirede ha mbaɗen ballodiren e koye meɗen ballodiren e peeje fof beele ɗum wawa wonde nde tawno hakkude men mabɓe nde kewɗen wiide ni ko dundu reni mbarudu reni dundu jeyandiyanke wawa yaade gaga heeɗiyanke mum kono kadi heeɗiyanke wawa yaade gaga jeyandiyanke muɗum hay hanki tan won ndeysan babiraɗo goto noddimi o wi minen pindi média o wi ene jaran min fof o wi saabu ɗum ɗo min goni gayi o wi e ladde Fouta o wi minen min jeeɓata télé e o wi minen ko radio tan min keɗoto o wi radio momin keɗoto ngo noon o wi ko mbatton se ko jokkodirton ceggodirton e radio ji goɗɗi Fouta goɗɗi ga e diwan amen o wi hokki min fartangue e wawde heɗade radio ji mon tan ha minni cikkannomi mataw pindi média kam woni ko ɗo e nder Fouta mbiyoma ala woni ko Dakar woni ko to e Maris wadde ɗum ko yettere Allah wadde so tawi ɓen jeeyi ha joguima miijo yen ballodir mbawen wadde carte uji membre taw mon fof wawa jaggude hen e doole muɗum wawa addude hen ballal mum ballodiren e mabɓe beele programme uji radio ɗi mbawa reftude lawol kadi no babiraguel ni wini joni woni kaw Hammad Thiam mon fof ne andi média ko fireji en wayno leydi hay télé aɗa andi kam wona noon tan guila e facture aji muɗum ha e fof guila e facture aji wifi facture aji courant facture aji ndiyam e goɗɗum jiida e fireji goɗɗi jaltoji hen jiida kadi dawɓe ɗon ɓe mon fof ummoto ko galle muɗum ara dawa e nder galle o donc fireji en mbayno leydi mon fof ne andi ɗum ɗon rondade ɗum walla tambade ɗum wona hunde wemde wadde noon so tawi woni carte uji membre gaddama bandiraɓe ɓe mbawi jaggude hen mon fof sooda kartal muɗum wona tergal e nder Pindi TV ma wot ko wallite e nder galle o taw kadi kamɓe ala ko bonnani ɓe kono tigui taw ala ko bonnani ɓe mun foof so nangui hen enen jiiya carte ɗe nena mbaɗa circulé guila nani e plateau o alay saago kadi totten hono bandi men debbo mo wona bandi debbo o feññinana en carte ɗe no hannit ni haaɓe yimɓe mbawa andude e ɗeɗo carte ko kañumen goni carte de membre Pindi média kadi o arana en exactement carte ɗe holno ɗe leldi saabu prix ji ɗi gona gooti enen waɗi prix mo gonɗo ɗo e Sénégal en waɗi prix mo ganduɗa makko kañum woni Afrique o mais également en waɗi prix mo ganduɗa makko kañum woni Europe ha to Amérique walla ɓen ɗon ɓe gandu makko kañumen goni ñamoɓe dollar min jinno ɓeñinana yimɓe carte ngal no hannit ni bandiraɓe mbawa yiide ɗum ɓe si caméraman o yo ƴettan men carte ngal no hannit ni ha mbawen yiide ɗum no hannit ni e on saaha noon mbawen tigui rigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗuminde donc carte ngal angal ɗon e huccite meɗen ko kartal manggal ngal ganduɗa hoore ma tabarakallah machallah ngal yooɗi en jii kadi ko winda ko e carte ngal no hannit ni woni hen ko indi e yettode mais également woni hen ko adresse ma less mais également caggal adresse o so windama less woni hen kay ko gandanɗa hoore ma ko kañum woni miroir de la culture Pulaar carte de membre numéro kañum woni hen ko Pindi TV less carte ngal noon en waɗi contact mo gandanɗa hoore ma ko kañum woni contact commercial mo ganduɗa hoore ma kala jiɗɗo dañde carte ngal alay saago jokkodira e on ɗon contact noon jogui ɗum ko directrice men woni oɗo debbaji mo ganduɗa hoore ma enen gonde mum e oɗo plateau on debbo wiyete ko Sali Dia min jiɗno gartana min e prix ji carte ɗe surtout ɗo e Sénégal hani e caggal leydi ndi sen gayni kalna yimɓe holno carte ɗe keɓorto e holto neɗɗo fota wawde yaade ha wawa hebde carte ɗen hani e Allah jarama Abbas e ngal namdal e ko fate carte uji ɗi woni mbiɗen ni ko carte membre so wiyama carte membre firti wadde kala bawɗo sodde cartal ngal hankkadi woni mbiɗen ko tergal e nder Pindi média woni ɗum ko so tawi a wi hunde ko hen jeeyami a foti jogade d'identité ma so tawi a wiyama beele ko hen jeeyami walla a jeeyaka walla so woodi jedduɗoma tawa aɗa wawi yaltide mbiya ko hen jeeyami tawa ala jeddowo wadde ko wiide kartal ngal ɗo ko kartal ganduɗa ko d'identité neɗɗo o e nder Pindi média sa heesi a joguima ngal tan ala bawɗo yeddude an koye nder Pindi média jeeyɗa ala bawɗo yeddude ka hettiyanke ala bawɗo yeddude kadi ka yeeɓiyanke joni noon carte ɗe so tawi neɗɗo soodi ɗum kartal ngal
waɗi ko ɗo watte inde neɗɗo o inde mum waɗi ɗo watte yettode muɗum waɗi ɗo ganduɗa watte ko numéro carte o numéro cartal ngal sona ɗum mboɗo wawi wadde inde Abbas enen keewi Abbas Sarr enen keewi ɓe gona ɗiɗo walla ɓe tata kono holon Abbas Sarr kono so waɗi numéro han hande so wi Abbas numéro 2 en anda han ko Abbas Sarr gorko mo mom Madi Jeggidire Madi Jeggidire ok donc so wiyama Abbas Sarr goɗɗo en anda o ko gorko mo Mboolo taw ko numéro 4 wadde en waɗi numéro aji wadde jiɓuru ala ɗon en waɗi kadi adresse jomum ɗum ko less wonar an ka Agnam-Nadio walla jeeyɗa ko e Bokke walla jeeyɗa ko Dimat an andi jeeyɗa ko Matam waɗete hen adresse o walla gonɗa ko France walla gonɗa ko États-Unis donc ko ɗum woni ko ganduɗa ene waɗe e winde e kartal ngal kartal ngal ene waɗi numéro contact mo ganduɗa ko numéro commercial Pindi TV par ce que ɗen gandi kala télé walla kala média ne jogui service commercial muɗum donc tawde ko enen kalfina commercial et marketing Pindi ko numéro men commercial o woni ɗo numéro o ko 77 980 33 39 77 980 33 39 wodande dendiraɓam ɓe cam ɓe sar ɓe liliɓe ganduɗa sa haali mbawa famirde noon eɗen mbawi artande ɓe waɗande ɓe par gotel sen paari gartanan ɓe nder pular o bisimilla gotel woni gotel ngel mbatta ko 7 7 uji ɗiɗi sa paari mbaɗa 9 o wi ɓe kolliti aussi caméraman man holliti numéro nena ɗon feeñi e caméra e télé he donc kala jiɗɗo wawi ɗumin tan ene wawi ɗum ɗuminde jokku 7 wadde 7 mbaɗa 9 sa waɗi 9 mbaɗa 8 sa waɗi 8 mbaɗa 0 mbaɗa 3 mbaɗa 3 goɗɗo mbaɗa 3 goɗɗo woni 3 ji tati mbaɗa 9 eyyi wadde mbiyen ko 77 980 33 39 machallah joni noon sen garti gay e wodande hijjoɓe banggue pular ɓe waɓen amen ɓe waɓe no moɗon ɓe walla waɓe no Mari Oumar Ly en ɓe mbatta ko jeeɗiɗi wadde ko jeeɗiɗi laabi ɗiɗi mbaɗa jeenayyi mbaɗa jeetati mbaɗa ndiga wona sa waɗi ndiga paari mbaɗa tati mbaɗa tati tatiji ɗiɗi deggodirɗi mbaɗa tati goɗɗi sa paari mbaɗa jeenayyi caggal tati o woni jeenayyi machallah wadde noon mbiyen ko jeeɗiɗi jeetati jeenayyi plutôt jeetati ndiga tati laabi ɗiɗi e tati ene wonde e jeenayyi noon tigui donc en paami numéro commercial o ko 77 980 33 39 joni min jiiɗi ko gartana min e coggu kartal ngal so neɗɗo yiiɗi heɓde kartal ngal ɗo e Sénégal holno waɗa eyyi haade men artude e coggu kartal ngal d' abord ko so tawi neɗɗo yiiɗi heɓde kartal ngal caggal nde o noddi e nde ɗo tonggode ko kanko hoore makko noddata nde ɗo kanko hoore makko noddata e nde ɗo tonggode so nodde nde ɗo tonggode maw heɓam min sali jiddotomi namdadema ko holto woni e nokkuji he holto woni e nokkuji he ok beela ko ɗo woni walla woni ko caggal leydi so tawi ko gonɗo ɗo e leydi o ɗo e Sénégal mbiɗen kartal ngal fuɗɗori ko temedde 4 ɗum ko ɗo e Sénégal ɗo e Sénégal 2000 francs firta noon kartal ngal jarata tan ko 2000 francs par ce que ɗen gandi doole potani kono kartal ngal ko ganduɗa wawa ñakkude ha wawa ñakkude ko 2000 francs kono noon so tawi won jajaho goto baɗono Daoud Dia walla baɗono Djibi Dia jontaɗo to Hollande ɓen aɗani ɓen jajaɓe Diagraf Badil aɗani on sota kartal temedde 4 o wi min de ko ɗo e Sénégal he gonmi Salamata eyyi men garta mabɓe mboɗum jogui ɗo liste o kamɓe ken artoɓe mabɓe par ce que tawi neɗɗo waɗi teddungal ɓe mbi teddungal dasataki rondete wona kadi saɗa rondo ɗum a rondot ha tiiɗo wasa delƴude wadde men garta mabɓe jarnoɗen ɓe beele heddiɓe ɓen ene ndewa e peele mabɓe joni noon so tawi en jii jajaɓeɓe jomum ko ɗo woni e Sénégal wiyam eyyi min de sali kartal ngal mboɗo sooda ngal 1 million walla mboɗo sooda ngal 2 millions eyyi yo mbimi kartal ngal ɗo e leydi ndi so tawi ko camɓe sar ɓe
doole ngala liliɓe ko temedde nayyi so tawi doole ngala ko denɗamen ɓe e sosoɓe ɓe kono so tawi ko jaajaɓe ɓe yontaɓe walla noon camcamɓe nanduɓe jaajaɓe sarsarɓe nanduɓe jaajaɓe ɓe kartal ngal tawi comme par exemple ɓe cuuɗi kartal ngal 2 millions de francs CFA par exemple est ce que kafota kektal mo ganduɗa ma soodi ko ni ala wawa fodde aɗa ko tagui wawa fodde ngal ɗon kartal hono mbiton ɗum aɗa ko tagui wawa fodde ƴettuɗo ujunnaje sappo waɗe jeebu muɗum walla waɗe poset muɗum fay jeere e soso ko ƴettude temen nayyi waɗe poset mum fay jeere koɓe coodata ko wonta gootum wona o gay ne wawi sodde coof kono o gay ham ko yebbo yehi tan haɗata joni noon wadde kala coɗɗo kartal ganduɗa ko 2 millions walla ko 1 million on ko carte en or heɓata carte d'honneur wadde wono ko carte d'honneur mo ganduɗa o ko Djiby Dia soodi ɗum nden noon so yonti ko Sali Dia en Abbas Sarr en e Mali Oumali en ñantoro ha joni mbaɗa no fulɓeɓe mbaɗata ni eyyi mbaɗa kadi parfum ngaji ha uura jole oroji ɗi gara tawa jomum ha nder galle mum e famille muɗum totta ɗum kartal muɗum en or carte d'honneur taw no wondi kadi teddungal kadi taw kadi caméra ji kadi ne duusi ɗum so jomum ene weela kono noon tigui saabu jomum welete saabu ko enen jiɗɗen kalka neɗɗo en waɗɗo woto waɗ tawa aɗa suuɗi waɗ aɗa feññikini waɗa kadi aɗa farini sababude ko hen aussi andete jangge jaam hol jiɗɗo mo ganduɗa hoorema rokkude piindi dawal manggal beele ina wawa ñantirade ɗum no hannirta e kono noon gueɗel gotel no waɗi Abbas Sarr won waɗoɓe ene ko yidde wanni ɗumen ni kono jiiɗa feññikinade jiiɗa yiyede ɓen aussi jaafoɗo aɗa andi eɗen jogui hono on mbaɗo ɗo guiɗuɗo sodde kartal ngal e gonɗo sababu ko heewi e carte ɗe o wi ko yiiɗa inde makko inne te o sonni kadi hewɓe nder galle he carte ɗe min o sonni kam min kartal an o sonnima o sonni babiraguel o sonni malili wadde noon kono o wi ko yiiɗa inde makko inne aɗa on hande kala bawɗo sodde carte aɗa wi koye pele makko hay goto ɓuranimo yidde kono woni yimɓe ko noon jiiɗa inde mumen inne so tawi jomum ne yiiɗa inde mum inne kam men gaddan ɗum kammen enen kammen mbad délégation meɗen gaddane ɗum carte muɗum en or kono taw noon kam filmaka yaltine jiɗɗo filmede yaltine ono filme yaltine ɗum ko dawal gotal keddiɗo one hayso wona 1 million walla ko wayi noon kartal ngal woni ɗo ko ɗo e Sénégal en jiiɓe ganduɗa coodi ngal ko 5000 en jiiɓe ganduɗa coodi ngal ko 10 000 fuddi hanko temen nayyi kono aɗa jogui 5000 ma walla 10 000 ma walla 15 000 walla 20 000 francs ma mbiya ko ɗum conmi ko ɗum windete kala ko jomum soodi ko ɗum windete mbaɗen feede jomum heeɓa kartal muɗum joni noon so tawi ko ɗo wonɓe ɗo e Sénégal diwan mo mbawɗa wonde foof ɗo e Sénégal caggal nde nodduɗa e nde ɗo tongode ganduɗa woni service woni numéro commercial meɗen 77 980 33 39 a versi kalis ma ene waɗi Orange Money ene waɗi Wave sa versi a noddi kam a wi ko min Hammad Thiam mi windi inde ma yettode ma e to jeeɗa gonɗa ko diwan Dimat walla gonɗa ko diwan Kanel men mbad feere ndendinen kartuji jeeyaɓe di on diwan ƴeewen joɗiniɗen toon par ce que kala diwan on joɗiniɗen toon nelden toon kartuji ɗi ɓe jomum yaha waɗa yaha récupére carte muɗum ina jeeya hen radio ji ceŋiɗe e meɗen ko wayno comme par exemple Demet FM ko wayno Fouta FM Hunare FM Dik Espoir FM toon to Tambacounda wondude e Fouta FM e fréquence uji goɗɗi ko wayno comme par exemple mawɓe men woɓɓe ɓe ganduɗa ma aussi ene jokkidira men ko wayno Abou Bokoum e oɗo Gawus Diako toon to Matam e kaw Abou Thiam en Abou Thiam to Pete voilà ɓen ɗon ɓe ganduɗa hoorema ko kañumen jooɗi ɗin ɗon diwanuji ɓen aussi holko woni rôle mabɓe e jooɗiniɓen e diwanuji ɓe woni rôle mabɓe kono mbiɗen ni kamɓe jooɗini en toon kadi jonde mabɓe toon e meɗen wona ko sabamde kartuji koko ɓooyi so tawi kalde joomum soodi kartal ngal ha carte mum binda ha para so tawi carte sappo so nogas so temedere rendine so rendinama tawi ko diwan Pete o mbaɗen feere heɓa junggo Abou Thiam jomum yaharo Abou Thiam so hokkiri hon inde muɗum tan ma Abou Thiam wawa andude kañum soodi ngal ɗo carte ƴettu totta ɗum manam somi faami han faami mbiɗa kartal ngal ko par exemple Abbas so felti sodde kartal te taw Abbas jaaki e diwan mo Demet a faami noddimama woni ko toon to Demet walla woni ko Hayre Law walla woni ɗum wawi wonde foof en tout cas heɗoto en tan ke Demet yiiɗi heɓde kartal mum ko toon to radio Demet ngo wadde kañum noddat ko numéro commercial o wiye min mbiɗa yiiɗi kartal
mi neldima comme par exemple ujunnaji ɗiɗi carte ngal jarata temene kono min en jarni mi soodi carte ngal ujunnaji walla ujunnaji tati walla ujunnaji nayyi walla ujunnaji sappo mi soodi ɗum carte ngal a faami joni kanko o neldata haalis makko e on ɗon numéro mo ganduɗo hoore makko kañum woni numéro commercial taw ko Wave walla Orange Money kala ko jogui ko ɗum o waɗata wona so gayni après o neldi ɗum no haw gayni an gonɗo ga o an manam an Sala Dia binda inde makko manam mbaɗa Abbas Sarr mbaɗa jeeyaka Demet ƴetta carte ngal walla timmi carte sappo nelda ɗum radio Demet wonande yimɓe sappo sotɓe ɓe jaaki e diwan mo Demet neldaɓe ɗum toon sa neldi ɗum toon e on saaha joomum men nodde mbiye won jeeyi ƴetti carte mon nen to Demet so wona somi faami ko noon jiiɗa ko noon ɗum woori donc kala bawɗo sodde kartal e to wawi wonde foof yo faam pour o heɓa kartal ngal waɗantamo caɗele ɗum wonɓe ɗo e leydi ndi wonɓe caggal leydi ɓe sa nani caggal leydi noon kala ko yalti Sénégal koye caggal leydi en mbi kartal ɗo e leydi ndi ko à partir de 2000 francs en waɗi noon kadi sous raison sen nani sous raison ko Afrique o wadde puɗɗortoɗen tan ko guure taariɗe en leyɗele taariɗe en ɗe Mauritanie exemple ƴetteten Gambie Mali Guinée wona ko ɓe taari en tan hankande ha fayi dow wadde mbiyen kalɗo jomum wawi wonde Côte d'Ivoire en Gabon en Congo en partout e Afrique sa yiiɗi sodde kartal ngal ko à partir de temedde jeetati mbuuɗu 4000 francs CFA eyyi ko à partir de 4000 francs kono ɗum ne ko hono no mbiɗen ni ko à partir de 4000 francs kono noon goro bone gonɗo to e Côte d'Ivoire o walla goro bone gonɗo to e Gabon o en wawi sodde ɗum 5 millions yo sode 5 millions ko carte en or kadi ɗeɗon carte kadi jiidata e ɗeɗo par ce que ɗen carte o cartal spécial wonata inchallah ko noon Baba Hammat so tawi noon hadema yettade toon jaafoɗa e Baba Hammat garen ga tan e carte ɗe caggal nde kalɗen ɗo e Sénégal kalɗen sous raison jettoɗen tan Europe Afrique o bisimilla wona so tawi en gummima ɗo e Europe ɗo e Afrique sen jeehi to e Europe Europe kala ñamowo euro mbiɗen ɗum ko 10 euro 10 euro one ko hono mbiɗen ni aɗan en mbi 10 euro kono en dañi hewɓe ɓe ganduɗa wonɓe Europe soodi ɓe coodi ko 20 000 ɓe coodi carte mum ko 50 000 men garto e mabɓe wadde no joguiɗo kadi 1 million ene wawi sodde cartal muɗum en or joɗiɗo 50 000 sooda joguiɗo ko ɓuuri ɗum kadi sooda ɗum ko Europe o sen gari ga e banggue États-Unis woni wodande ñamoɓe dollar ɓe kala ñamowo dollar tan tonne ko $10 à partir de $10 kono woni no mbiɗen ni ko jarani jomum foof hen wawi sodde donc ɗum woni prix ji carte ɗe kadi kala ko jomum famani hen so tawi noddi e numéro men commercial o men mbawa famminde ɗum inchallah numéro commercial o ko 77 980 33 39 ko noon tigui 77 980 33 39 Baba Hammat Thiam en jii o holliti kanko bandiraɗo debbo wonde carte ngal ko coggoli men guila ɗo e Sénégal Afrique ha Europe e ɓe ganduɗa makko kañumen goni ñamoɓe dollar o holliti hen goto foof coggu cartal muɗum kono ko ɓuuri ko hen goɗɗum welde woni comme par exemple baɗon hande Baba Hammat Thiam ko jontade ene yiiɗi sodde cartal ngal 1 million 2 millions en dañi ni waɓe nonete par ce que won fuɗɗiɓe sodde mo arte liste ɓen ɗon fuɗɗiɓe sodde carte ganduɗa matta ko ujunaji sappo walla nandi hen e ko nandi hen Baba Hammat ɓen ɗon ɓe ganduɗuma ene jarliti fi sabilillah holko mbawata wiide ɗum surtout e sodoɓe carte taw carte en or walla carte en argent walla carte bronze eyyi ko Allah jabbas ko adi fof ko yettude jokkorɗe ɗe radio ji jokkiɗe min ɗi surtout eyyi nde wonno sa yi en nanama Fouta walla jogdi Sénégal foof ko radio ji jokkiɗe min ɗi wadde en jettiɓe no fewi kamɓe kadi ɓe jetta en saabu soɓe nanama caggal leydi no won kalɗo nane wonde hakkude men e hettiyankoɓe ko mbarodi dundurindi mbarodi ko enen ko juɗɗiɗi coɗidi tan e laaɓa ko garami taw ko identification no wiiri joni ni kala puɗɗo neldude hunde yo innito to woni nde wono eɗen jogui gaga ɗo e radio men ngo ɗo binduɗen neɗɗo holi kanko holto hoɗi e numéro kartal ngal ni ine wawi wadde hayto woni to oto wonde tan numéro 5 walla 6 Sali Dia taw woni ko Dakar goɗɗo Sali Dia wona hedde woni Fongo Lembi wona ndeke ko wi identification ko eɗen ñaago kala nodduɗo mo
yo hokkumo jokkode muɗum ha labta ɗum ɓeydoto ene walla ko wona ɗum ko neɗɗo ma yiɗa hoore mum nde yiɗa leñol mum nde wawa nde hunde wawa jaran ɗum hunde sa yiɗa hoore ma a yiɗata leñol ma ala ko leñol ma jarantuma ɓeɗo fuɗɗiɓe wadde hen e buuɗi mumen nde wonno ɓe mbi wonde jawdi ko leɓol hende sa itti hen hunde tan woda a tinat ɗum kono ko pelliɗɗo wiide wonde mboɗo yiɗi wurnude radio jokke golle kono jokkide hen e ɗum ɗo nde wonno so radio ngo sellani en mbawa hen jokkude golle te sellinde radio ngo ko kaɓirɗe sellinde radio ko wonɓe hen ɓe ko ɓen ma tinne mbaɗane fayida waɗe hen nde ko mbaɗata ko tina ko mbaɗata ko meta ina beltina heɗotoɓe ɓe ko noon joni noon to banggue carte to wi no wini carte hen kala ina jogui ko ɓuuri famɗude ko Sénégal o wi ɓuuri famɗude ko 400 kono ha million ngaji 10 kadi hewani kadi so jomum waɗini ko hoore muɗum kadi eɗen duwono ɗum hoto nimso mum won hen kadi eɗen duwono ɗum yo Allah lomtinan ɗum barke ha caggal leydi Afrique taw o wi ko 600 kadi ɗum woni ko ɓuuri famɗude ko kono ko ɓuuri hewde ko dottaka ɓuuri famɗude ko 600 to banggue Afrique kono ko ɓuuri hewde ko dottaka ha milliard no moƴƴi hayso milliard no moƴƴi sen dañi ɗo tan auditeur eɗen jogui anduɓe milliard uji men ngala ɗo mbaɗi yo mbaɗi radio he nden minen gontat carte uji donc on gontat carte uji Seydi Dia voilà Seydi Dia Baba Hammat Allah jarama a jarama kadi enen jiiɗi vraiment kala jiɗɗo jeeyede e yewtere nde ene wawi vraiment noddude en e 78 158 81 05 vraiment adda yiyande mum e oɗo projet mo ganduɗa hoorema vraiment Pindi Média ɓami ɗum gam tigui rigui yidde vraiment hollidde hoore mum mais également weltinde dendagal yeeɓiyankoɓe men e hettiyankoɓe men kamɓe kala timba wonde ɓuur foof wawa vraiment addude yiyande mum henen numéro ko 78 158 81 05 kala jiɗɗo vraiment jeeyede hen enen mbi ɗum bisimilla mum par ce que ɓoggol ngol udditima no hannirta ni ɗum noon bandiraɓe kala yo tinno mbawa arde vraiment tigui rigui to banggue Skype aussi won gonɗe topital par ce que Skype o enen gandi ene waɗino caɗele mais so tawi laatima tan bandiraɓe ma mbawa nadde no hannirta ni so Allah waɗama ɗo jaaɓi donc 78 158 81 05 wonande kala jiɗɗo jeeyede e yewtere nde bisimilla muɗum ɓoggol ngol udditima Salla so tawi aɗa wawi jubbande en seeɗa tan eɓe ganduɗa hoorema puɗɗima vraiment sodde carte ɗe par ce que alay saago ɓe mbiye Allah jarama ɓe jarama eyyi men gaare mabɓe kaalen fuɗɗiɓe sodde carte ɓe wodande yiɗɓe inde mumen inneɓe e kadi ɗo jareten e carte ɗe par ce que ɗen gandi mbaɗɗen lancement o ko somi jumani ko ñande mardi wa mbaɗɗen ɗum e nder radio ngo ñande mbaɗɗen ɗum nder radio ngo kadi yimɓe mbaɗi réagir soko Allah caggal mum kadi wona waɗɓe réagir eɗen mbiya kadi noddoɓe gay ɗo joni ɗo gonɗen ɗo en direct ɗo e numéro commercial o en mbawata ƴettude par ce que gonɗen koye direct eɗen jaafoɓe ɗum tagui mbaɗen rejeté appel aji ɗi jiiɗo hay appel aji to e France kono so tawi en paari inchallah émission o soɓe nodditi maɓe keeb so tawi ko pour carte uji kadi ɓe noddiri inchallah maɓe keeb hen ko laaɓi ɓe carte ɗe de nde ɗe jaltinde wonde mbiɗen mardi nde won guidiɗo sodde kono noon o wi ko omo ñaagui en pour le moment mi haala e babiraguel hokkiri yamirore wimi haala gadiɗo sodde o tan ha hokku gadiɗo sodde o ala kanko o wino hoto inde makko inne kono gadiɗo kanko gadiɗo sodde yo haal ɓay ko gadiɗo sodde carte jalti wadimo sodde yo haal ok wadde won gadiɗo sodde mo ganduɗa ko bandiraɗo gorko kadi tedduɗo kadi jiɗɗo radio ngo jagguɗo e radio ngo no fewi kadi mo ganduɗa kala hettiyanke radio o en teskitimo par ce que haal pour eɓen kewiɗe sa nandama e wiidu hay sondu ɓeeɓi o koyngal ma tawi ɗon Sali wona teddi konngol ma so tawi to service commercial won vraiment nodduɗo taw ko urgent ene mbawi ƴettude ɗum mbaɗen ɗum au parleur so Allah waɗama jaaɓi kalden e muɗum no jehen inchallah won nodduɗo so tawi won nodduɗo tan ɗo waɗa non commercial service commercial tawi won nodduɗo ɗum tan ene yiɗi ɗuminde enen mbawi ƴettude ɗum directement so tawi ko waɗi ko ɗuminde en wawi wadde perturbé en wawi wadde perturbé donc eɗen mbawi yaade ha paren tan après noddiren hen kala mabɓe jiɗɗo wadde participer tan yo nodde e numéro 78 158 81 05 donc
kankone woni no mbiɗen ni sa nandama wiinde ha sonde beebi koyngal ma tawi ɗon ko neɗɗo battuɗo haqqille makko e galle o ha yimɓe hettiyankoɓe galle ɓe fof kettimo walla keftinimo hen o wiyete ko Adama Thiam o woni ko to e Grèce kanko woni premier membre o jeeya ko Kawel Jalluɓe kanko woni premier membre o jeeya ko Kawel Jalluɓe Adama Thiam wadde wi oɗon Thiam kam nandane e Hammad Thiam en jontaɗo wi ko jontaɗo tan on komi yettuɓe ɗum Dia e kono noon tan nanɗon dal nanɗon o salmina hayso tawi noon kam ko yettonde yo Allah faaba tan yettonde yo Allah faaba kono noon kam min guila ñande muɗum faade yon komi jettuɗomo Dia komi tumnuɗomo kadi mbaɗandi taw ko jaaɓi ɗum ko ligguey o jaɓata mbaɗen sar wadde enen fof mbawide min nandir gacce jettoje mon onon fof mbaɗen sar o yettama Dia tawde kadi joom galle o ko Dia Dia wadde noon ko Adama Thiam to e Grèce o salminama o juurama en calmini ɗon Kawel Jalluɓe naaɓe fof en juurimama ɓe tawno en mbi so tawi ɓiɗɗo boni ko ɓe yummum tan so moƴƴi ko ɓe yimɓe fof wadde noon siko tawi hande Kawel Jalluɓe naaɓe kalama ɗo ko Allah e makko ɓe calminama kamɓe fof ɓe juurama ɓe beltanama caggal nde o soodi woodi ɓe o soodane yimɓe galle ɓe timmuɓe ma won yimɓe jeeɗiɗo eyyi wadde ko jeeyaɓe e nder galle he caggal muɗum biyeteɗo Sawdatu An aussi nana France on ko an kono ko jontaɗo de sabu sodani kartal on ko jontaɗo mo sodani kartal kadi mami artu hen on ko jontaɗo de eyyi bisimilla Gane Han jontade wadde Gane Han jontaɗo kam ko ɗo tan min mi yiide ɗum woni Sawdatu An o weltanama guila e nder émission radio ngo o noddi kaw Hammad holliti ɗum o soodi kartal kono kadi o soodini debbo toroɗo kartal ala kay debbo toroɗo woni joom debbo Africa debbo mo fuutanko o eyyi woni Sali Dia o soodani Sali Dia kartal debbo mo Agname liidu bani buuɗi sippatoroɓe sippara jamdi so tawi aɗa heeɗo min ka jontaɗo ko jontaɗo o weltanama min kaldi kadi caggal muɗum e numéro commercial o holli kadi beelam makko o wi kadi yen paam so tawi o joguinomo ko ɓuuri ɗum o waɗata hen kadi yen paam kadi haɗani ɗo non so neɗɗo rokkima mbuɗo sehlam so joguinomo milliard tan rokkete gonga celluɗo so neɗɗo joguimo seeɗa rokkanimo so dañi ko heewi tottata mbi mo haccitanima kay so wi fat bottari ɓonno paade ma jaaha ɓuuri sirde wadde noon Sawdatu kankone o jarama o soodi kartal makko o sonni Sali Dia kartal muɗum kadi kankone woni no mbiɗen ni o soodi ko kartal kankone wona carte sosoɓeɓe o waɗi hen ko waɗi fayida en won sodɗo kadi kartal goɗɗo ɗo wiye Djiby Dia on woni ko Fouta so tawi mi juumani Djiby Dia Hollande ko Hollande o woni o jaahu Janjoli woni gorko mbo Janjoli ok wadde o soodi kartal makko caggal muɗum Abou Bokum aussi soodi kartal muɗum mo Mbumba biyeteɗo Mounirou Dia aussi soodi kartal muɗum Rumde Diawɓe biyeteɗo kadi Ibrahima Thiongane soodi kartal mum on mbo sikki woni ko France jaafa ɗon komi durmaɗo e biyeteɗo kadi Cargo Sarr on aussi soodi kartal mum ɓokki sarankoɓe Hammadi Sarr aussi soodi kartal mum Baba Sarr aussi ko noon Hammadi Sarr de jiimi ɗo kadi ko Hammadi Sarr ni par ce que ko non ko Hammadi Sarr Hammadi Sarr o wiyete bisimilla ene wawi taw ko so Hammadi Diop aussi no mbiɗon ni o soodi kartal makko ko Hammadi Sarr kam jiimi ga e bindol he Abdoul Sy soodi kartal muɗum ene wonde Abdou Aziz Lam aussi Barkatu Abdou Aziz Lam to Barkatu eyyi ene wonde Rugui Lam on aussi soodi kartal mum Rugui Lam to woni ɗum tan woni ko France ko Hadja ko hikka o yi Makka Hadja Rugui Lam machallah Seydi Lam Hadja Rugui Lam o soodi kartal makko Seydi Lam caggal ɓeɗo noon on kadi kawi meɗen mo ganduɗa o wattaki présenté radio ngo non par ce que kankam ko leliɗo tan radio he e 24 heures sur 24 o ala samedi o ala dimanche o ala matin o ala soir welde ko waɗata ko kanko o fof o mimat o mimat émission ngaji fof télé aussi kala émission omo nodda kala télé omo yeeɓa wadde on kam kala émission o yeeɓa mbiɗen tan ko on eɗen gandi hande o jeeya koye a jaram Djiby Dieng on noon komi durmaɗo mi yara ndiyam seeɗa ko noon tigui kanko on ɗon gorkajo lobbo mo gandanɗa hoore ma fota barakallah machallah omo waɗa ko waɗi fayde e fannuji ɗi kala enen gandi kanko ko hettiyanke men e fannuji ɗi kala ko hettiyanke to banggue radio kono kala émission mo heeɓa mais kala émission aussi télé aussi vraiment o ratta ɗum donc ko babiraɗo baɗɗo fayde kanko ni aussi hikko hajji makka ko khalifa général dendagal hettiyankoɓe heeɓiyankoɓe donc kanko on ɗon babiraɗo kadi hikko o yeehino makkatal mukarram
sababu noon welam ɓurɗo welde e kajoygol makko woni ko ɓiyi ko debbo ko kañum tigi woni nawɗo mo makko kanke joom suudu makko woni Fatimata Hammadi Diallo donc enen mbiyaɓe kamɓe kala vraiment hajju o yo won hajju jaabaɗo yo won hajju mo ganduɗa ma Allah jaɓini en ɗum no hannirta ni hen tabarakallah machallah eyyi ko aɗa andi no mbiɗa ni afa ɗon eyyi bisimilla on ko Moutar Ali Sy Elage Baba Moutar Ali Sy gonɗo to États-Unis d'Amérique e dowlaji dentuɗi a jokkate noon halif général noddiyankoɓe tahir sa wi kanko woni mesalal leñol il faut kanko ji mesalal leñol wadde noon kanko no soodi kartal makko banggal fayida kadi e coggu wongo fayida soni kadi ma won yimɓe jeenayo yante makko ɓe goni yimɓe nogas sappo e jeenayo plutôt 19 personnes yante makko woni yimɓe nogas o soodi kanko kartal makko o sonni 19 personnes est ce que yo Allah lumtina heewa amin wadde noon on holli wonɓe toon to américain dawlaji dentuɗi eyyi wonɓe sooden ɓe ganduɗa wonɓe Amérique ko wayno Baba Siddel Dia en eɗen gandi kañum hoore mum ko heɗiyanke ngana eyyi ko wayno Baba Demba Ndiaye en Demba Ndiaye en ko hettiyankoɓe ngana Demba Ndiaye kam somi juumani ko to Columbus o ha yo wona Demba Ndiaye mo ndulumaji ko en tout cas ko kodel o woni ko Demba Ndiaye kodel mi sikki ko toon fotata wonde mais en tout cas omon toon to dawlaji dentuɗi o sonni Wuddou Sarr aussi on aussi woni ko États-Unis Ibrahima Mokhtar Sy aussi Wullum Sarr woni Baba Gentleman woni osa moni walla oɗo saha hande moni walla on ɗon baba Wullum Sarr ko hettiyanke men ngana mo alda e cahat Siddel Dia aussi gila ko ɓooyi wona joni ene wonde Mayram Mokhtar Sy aussi o sonni ɗum Mayram Mokhtar Sy ko ɓiyi ko on ɗon nayi Makkatal Mukarram kanke joom suudu makko woni Fatimata Hammadi Diallo Fatimata Hammadi Diallo voilà donc ko ɓe o soodini hewɓe baba o sonni Baba Sall o sonni Ɗaha Thiam eɗen gandi koye galle he woni o sonni Leyla Diadde o sonni Abou Sall Aminata Diallo aussi o sonni ɗum toto Pete o sonni aussi Mamadou Kange Diaw e oɗo Mamadou Kange Diaw innirimo ɓiɗɗo ala ko saabi ɗum so wona piindi guiɗo piindi jokkidiriɓe haaɓe ndenni Mamadou holli kam ni hanki tan holliti kam e téléphone wonde ndo ummi États-Unis o ari yeehi toon juuriyadema kañum e hoore mum innirimo ɓiɗɗo donc ɗum ɗon addi ɗum ko piindi ɗum ɗon fitti ko piindi ko hunde wande fayida kaw Samba Diop heewi wiide o wi dewle kumama ɗo ɓe jibinama ɗo fof waɗama ɗo wadde eɗen wawi wiide so tawi woni hunde waɗama tan hay sinno ko groupe WhatsApp so tawi dewle kumama ɓiɓɓe jibinama tan ɗum ko jokkere endam wadde eɗen mbawi wiide wadde piindi won jokkere endam hewde nde waɗata ɗo eɗen ñaagui Allah nde juut yo juut ko noon ko noon bandiraɗo tedduɗo mo enen gandi ko noon ko drumu kono noon e paamen tan ko hunde ganduɗa hoore ma tabarakallah machallah e holliti wonde kadi Djiby Dia a soodini carte on ɗon mo ganduɗa hoore ma biteɗo Hamidou Sare walla Hamidou Sare wondude e Cargo Sar mo binɗa nano donc ɓeɗo foof ko on ɗon Djiby Dia woni mo ganduɗa hoore ma ko kañum soodiniɓe carte mi sikki a limtiɓe nane e ɗum ɗo ɗo donc kamɓe fof ko jarnadeɓe e yettudeɓe e wideɓe yo Allah juutno ha juuta kadi hankkandi kam woni no mbiɗen ni ala jeddi ɓe jeeya koye piindi par ce que ɓe joguima carte d'identité piindi kono noon kartal ngal c'est valable pour 1 an voilà manam ko 2024 2025 par ce que ɗen gandi fin 2024 kono ma douce coɗɗo kartal ngal ha 2025 maari à partir de 2026 hankkadi wonde membre kadi hesɓittinat merci beaucoup par ce que ɗen gandi kala kartal bawgal wonde hay sino carte d'identité ne waɗi no waɗata expiré eyyi donc ngal ɗo kartal aussi ngal waɗe valable ko 1 an so jomum soodi ɗum 2024 2025 so 2025 ɓenni à partir 2025 2026 sottat kadi kartal muɗum ko noon
sottat kartal muɗum sali hade men yewtude e babmen Hammat Thiam mbiɗa yi e dow table men ngal ene waɗi butilaji butilaji ɗiɗo gandanɗa hoorema jeeyake projet piindi wonmo gandanɗa hoorema kadi ko musidɗo tedduɗo mo gandanɗa hoorema ene waɗa golle paydinde so Allah vraiment addi oɗo butel minen jinno jagga e butel o caméraman o ƴettanma ɗum ha laaɓa kollita yimɓe kalna min holko saabi oɗo butel fawiɗo e dow ngal table eyyi oɗo butel de saabi fawiɗoygol oɗo to ngal ɗo table plutôt ko butel jeeyeteɗo eɗen gandi so wiyama média noon ɗum média wiya ko yawtinata koko yawtinta ko yawtinde ɓanginde ko ɓanginde wadde noon eɗen gandi woni no mbiɗen ni nani hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe en mbawa yaade gaga mabɓe hakkude men mabɓe ko dundu reeni mbaɗode reeni dundu wadde noon hakkude partenaire uji média e média ko dundu reeni mbaɗode reeni dundu wondi enen cohluɗen ko hono ɓe cohluɗen ko partenaire uji addoɓe hunde pour wadde publier produit uji mumen wadde publier produit uji mumen wadde ɗum ɗo woni ɗo ko boisson koko yarete jaram ɗam noon ko boisson énergie manam ɓeydat neɗɗo doole walla softe yo ko boisson énergie eɗen gandi hande en puɗɗimi yiide ko wayi noon ɗo e Sénégal en batta cité inde ɗeɗo nden ma won publicité gratuite kono noon kanko ko noon wayi kanko saɗa yaramo hande o ɓeydat ko coftal ma par ce que min Sali Dia oɗon gandi ɗiɗo heure uji tawonno ko mboɗo ŋoŋa min tan kam miɗi han yonani mi finata no feewi kono hande guila tan witten mboɗo softi tawi ɗum ko hanki jamma haadumi lelade komi jarɗom mbiɗa keng tan mbimi keng est ce que Baba Hammat yari hen Baba Hammat ƴettu burillo mi ƴeewa so tawi anna yari hen kalna min no jarɗa nde holno ɓannuma wayi e holno mbaɗa hen eyyi ɓayde ko butel o kalten taw kalna min indi nde aussi ko T-Max tawi ko français tawi ko anglais ko T-Max ok T-Max eyyi ko T-Max énergie donc ko ganduɗa won biɗo nane Malick Mar wi wonde sa yari hen softituma ko gila leeɓi hoorema ha teppere dow gandi ha teppere Malick Mar wi noon nde wonno ko daaɗo laaɓa jangu kanko yari hen o yari hen hanki mais an Baba Hammat yari hen walla so yarde hen ala ko mawɗum mi yarani hen haɗi mi yarde hen taw ko mboɗo haɗa sukara kewɗo mais est ce que boisson o waɗi sukara walla min par ce que min so min mami arta hen guu makko ko guu wimtu way ko guu wimtu ni ala a yarani kay awa andude guu ala ettan wonko jiɗmi haalande ko miɗen ko meɗɗo en de o yarani ko miɗen gila hanki gila to bureau to gila abu to anani mi yarani kadi mbiya guu makko oɗon gandade minen jajaɓe min dañi ɗo hande min dañi ɗo dabal de wona tum mi meeɗi hanki to bureau abu to miɗi hen seeɗa yeeso Malick ni eyyi kono noon mi haalta non kalnumi ko guu o tan guu wimto guu ko guu wimto adata guu wimto ɗuminta wonande anduɓe wimto to banggue nde wonnoon mi woɗɗoyi kiniyaki e jaram he kaɗam tan koye jaram Malick o wi wonde guilla leɓol hoore ma tan dow gandi ha teppere ina softinma ɗum noon ko firti kanko Malick maw artu ɗo yete ɗeeta ɗen no namdade holno softinirta neɗɗo par ce que softinma tan ɗon ɗon eyo joni Abbas Sali eɗen gonno hen woni no baaba no kaw Hammad wini ko boisson énergie mo ganduɗa wona pour jara tan pour yo wel ko gonga ma heeɓa hen guu belɗo ma andu kadi a yari ko weeli kono noon ko safrata woni ɗum ko ene softina ɓe ɓalli mumen maayi ene safra par ce que neɗɗo kala ko ganduɗa hande ko wiyete ɓeyde neɗɗo énergie koko safrata rokkatma ko doole eɗen gandi neɗɗo fina guila subaka ha hiire ne liggo won hen tampat donka dañde force no ni no continuirɗa liggey ma kono kanko sa fini a haccirima a paari a ƴettimo toute la journée aɗa wawi liggade tawa tampani allahu akbar mbiɗa ko min wima mais jeyɗo ɗum ko holto jeeya nokkuji ɗi walla e jeyɗo ɗum kam hay sinno en gartani holto jeeya ko tonton Hamidou Mbow ko kamɓe jeeyi projet o kamɓe gaddi ɗum ɗo kadi ko boisson mo ganduɗa so tawi jomum en yiiɗi prix en gros
ene wawi yeeyde prix en gros taw so tawi yeehitima wonko dañci hen mais kanko est ce que on mbawa invité mo arɗo so jodɗen e makko jahran eyyi ma ɗum ɗum fof ma aroy eyyi ɗum fof ma aroy c'est juste ko hande woni lancement o donc à partir de hande koye partenaire uji meɗen o jeeya kadi meɓe jiijojo fof oɗo boisson e nder émission ngaji ɗi ene doga e publicité ji ɗi fof ɗum fof ma waɗoy kanko ma waroy gay kono noon ko enen jooɗinimo ɗo en tant que commercial a faami donc kala jiɗɗo oɗo boisson joguiɗa ko grossiste joguiɗa ko boutique aɗa wawi jokkodirde e meɗen e ɗeɗo e numéro men commercial o sa welam numéro men commercial oɗo mo piindi sa noddi hen 77 980 33 39 ma waw hebde information ji labɗi kala no foti jiɗɗa min mbaɗa feere noon keɓirɗa ɗum machallah kadi pour hokkirde adresse o ɓe ganduɗa ene jiiɗi noddude pour wawde yaade to dépôt woni to direct pour wawde sodde produit o ene mbawi noddude Fatou Seck e numéro 77 863 30 21 ok refto 77 863 30 21 ok eyyi on donc Fatou Seck eyyi ko Fatou Seck donc ɗum ɗo no wiye kadi dépôt o nan ɗo to avenue Malick Sy eyyi donc woɗɗani pompier o kala nodduɗo e nde ɗo tonggode ma ya cooda taw ko prix en gros te kadi ko prix en gros mo ko cotta e prix en gros ko sa yeyti ɗum par goto ma waw hebde hen bénéfice ko aɗa yi hen hoorema machallah wadde ne mbiye dendagal fulɓe yo mbattu hankandi oɗo boisson mumen ala debbo ala gorko mon fof ne wawi yerde ɗum ma ɓeyde cella ɓeyde kala jarɗo ɗum hayso tawi ka gaynaka a ɓeydo tan a softat tawi kadi ka gawowo ko noon so tawi kadi kono Sally Diani ñallata ko haalde walla ñallata ko dognude otoji ko noon so tawi ko maçon ko noon kala bawɗo yerde mais technicien ji aussi technicien ji technicien uji so neɗɗo yiiɗe wasde ɗanade nen eyyi surtout kamɓe Djiby Dieng en caméra uji hen sadio ene muusa e mabɓe kadi ɓe kayde hen sadio han mbiyeɓe ƴakka filuji kono ɗum ɗo am soɓe ƴakki ɗum ok ɓe jaari ɗum tan an kandi ɓe dañi jaam wadde bandiraɓe foof yo mbat feere meeɗa e oɗo boisson inchallah oɗo donc no mawɗo wi ne wiyete ko T-Max donc banda musidɓe tedduɓe ko ɗum boisson kesso mo ganduɗa hoorema ari ɗo en tout cas pour l'instant ko Pindi TV woni e ɓayyinde ɗum gandi so tawi yimɓe sa yiiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 77 863 30 21 jokkodira e sukku debbo biteɗo Faty Seck o woni ko dépôt woni ko toon to avenue Malick Sy caggal ɗum ɗon noon kadi kala jiɗɗo kadi vraiment ko ɓuuri ko webde jokkodir e Sally Dia mo ganduɗa ma ko kañum woni service commercial Pindi Média gam vraiment waw ɗumin mais Sally namdal ngal wona toon namdal ngal woni beela ko ɗo tan haadete walla kala goɗɗo jiɗɗo vraiment wadde ko wayni ina wawi arde onon bismi ɗum yo adda produit ji mum kolliren ɗum eyyi ngal namdal de ko namdal banggal fayida ko namdal kadi e nder namde woni ɗum ko enen e kala saaha eɗen bertu juuɗe meɗen eɗen kucciteyi joguiɓe produit uji mbaɗi ni kadi produit o ko wawi wonde foof joguiɗa ko cosmétique joguiɗa ko boutique d'hiver kala ko mbawɗa jogade jeyta ko baali ni jeeyata ko baali jeeyata ko nayyi jeeyata ko comci jeeyata ko kosam kala ko mbawɗa yeyde mon foni andi hande kala ko neɗɗo wawi yeyde aɗa daña hen hande temedere so tawi a ɓayyini ɗum a addi ɗum e média a waɗi ɗum médiatisé aɗa wawi dañde hen ujunere kadi eɗen gandi leƴƴi goɗɗi ɗi hande sen jii woodi to ɓe daɗi en on banggue commerce o ko kamɓe koɓe dañi fof ɓe nawata koye média ji mabɓe ɓe mbaɗa sponsorisé par ce que ko haalis addata haalis a wawi uddide placement moƴƴo mbaɗa hen investir plus de 10 millions 15 millions 20 millions mbiya min jarananimi ittude 500 000 walla jarananimi ittude 1 million mi waɗa publicité pourtant 20 millions mo mbaɗɗa hen o so tawi jarnimi ittude 500 000 walla 1 million mbaɗa publicité aɗa wawi dañcude a waɗi hen investir 1 million kono aɗa e nder 1 million publicité o aɗa wawi dañcude plus de 10 millions de bénéfice e ko noon c'est à dire aɗa andi ene waɗi hen gueɗel ko ngakkere famde min joni hande somi utti boutique am mbiɗa yeeya des produits te produit ji hay goto anda ɗum hol codowo hay goto so donc média ji waɗiraka pour wawde ɓayyinde so tawi holliti vraiment oɗo produit de nen yeeyi ɗoyti
e on saha jomum ma waw ummat ɗon ya jaran ɗum ya soodoye produit wonɗo donc ɗum ɗon wawata ɗum wat tan ko radio ji e télé ji donc hande télé ji men nendu ala ko gonan ɗo so wona onon bandiraɓe musidɓe tedduɓe kala mun jiɗɗo yo ar jokkodira e meɗen en jitta noon ɓoggol ngol en utti ɗum e 78 158 81 05 wonande yiɗɓe jeeya jokkade e yewte nde par ce que yewte nde kene direct à la radio direct à la télé donc kala jiɗɗo jokkade e yewte nde enen mbi ɗum bisimilla muɗum e 78 158 81 05 Baba Hammat en ji hande ngal ɗo teddugal ngal gandanɗa hoorema ɓesguli men ɗi mbaɗini en ɗum vraiment soko sodde carte vraiment o heewɓe maɓe coodi carte mbaɗi fayidagal goto foof hokki hoore muɗum no hannirta ni ɗum hol jettoru joguiniɗa ɓeeɗo ɓe ganduɗa ma puɗɗima wadde net e ɓeɗo ɓe ganduɗa ma kadi nene lawol en jiiɗi arde men cooro aɗa andi Alaji Abbas kala puɗɗuɗo moƴƴere ha tawi kala baraji ma dañ hen kala puɗɗuɗo moƴƴere baraji dañata moƴƴere nde kala baɗɗo junggum an kadi puɗɗuɗo ma dañ hen baraji mi hokka yeru tan joni min somi faami joni comme par exemple min Abbas hande somi fuɗɗinoma sindi ko min fuɗɗino oɗo projet kala biɗo projet tan kala biɗo projet piindi waɗi hen buuɗi ɗi baraji ɗi ma fecco hen machallah ha ko ɗum tagui komi ɓeyda ko sali haalano nane ko o hono Adama Thiam codannoɗo hoore mum gadinoɗo sodde kartal o sodani joyowo e nder ɗum ɗo he e nder radio he yo soda men carte o sodani biyeteɗo Mamadou Sy jeeya ko bokke salsalɓe on ne kadi o sodani ɗum kartal nani liste he Mamadou Sy jeeya ko bokke salsalɓe on ko auditeur machallah kañum ne ko noddo radio ngo on no sodani ɗum kartal Alaji Abbas to banggue enen jiɗɗen ko sato men sato ngo yo winde e ɗemgal men yo haale kadi ɗemgal men manam taaridi men ɗum woni sato men yo winde e ɗemgal men haale kadi e ɗemgal men radio ji ɗi ɓe mbi wonde radio adi ko tongtude yimɓe ɓe tongtude yeeyoɓe ɓe moni kala ko mbawnoɗa hande ko aɗa wawi hande buuɗi ɗiɗi janggo taw aɗa wawi wona capannayyi ɗum ɗon wawa ɗum dañde so wona ko jeeyata ko ɓangguine sare yimɓe fof paama hoto keɗɗa holko jeeyata e ko nandi hen so tawi no mbiɗa nani ni so tawi a waɗi bitiki ma tan a jooɗima e luɓoguel ma deeƴi ko ma won bitti tan ɗum kono so tawi a ɓangguini ɗum e radio ji he yimɓe fof ma ganduɗa Sali Diady nan yeeye comci woni ko nokku naggam e ko naggam melfeji en e ko nandi hen ɗum to kala jiɗɗo ɗum ɗon ne wawi yaade to wonto kono so tawi ɗum waɗani so tawi Sali Diady yeeya comci walla ko nandi hen ne yeeya montude walla wonde hen heeɓi koñin tan jooɗima hay goto andata ɗum so wona birti ɗum mais haɗen tan e jeegi hay des entreprises gandanɗa hoorema jomumen exemple ɗum ɗo joni koko presque ko entreprise woni ɗo eyyi des entreprises min jiɗmi wiide comme par exemple des entreprises taw ko maçonnerie walla ko des entreprises taw ko asoɓe boyli en walla ko asoɓe forage uji ganduɗa hoorema kañumen foof kala joguiɗo des grandes entreprises kala tan ko neɗɗo foti haalde ha nane ha ko huuto ha ande ina foti a yettade radio ji ɗi haalde service commercial waɗa ko foti wadde ko inde mum haale sakte holko gollata holto gollirta e holno gollirta kono noon tigui Baba Hammat mbi sikki konngol ma battodigol haade men hokkude musidɗo men tedduɗo mo ganduɗa woni Malick Oumar Ly ara jooɗo ɗo e place mo joɗiɗa o gam kañumne hokkude yimɓe yiyande muɗum haade mum addude e konngol battodigol saabu émission nena juuta kadi en udditi ɓoggol ngol e 78 158 81 05 wonande kala jiɗɗo jeeyede e yewtere nde Baba Hammat konngol ma battodigol konngollam cakkitigol ko yettude heeɗiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Piindi Média machallah kadi bismadeɓe e oɗo projet mo piindi ko projet mabɓe kamɓe jeeyi moni kala yo wat hen junggo mum moni kala nangga somi faami ngoɗo era mbiɗa ko kala ɓiɗɗo pullo hay wona ɓi pullo aɗa yiiɗi wallude Piindi Média aɗa yiiɗi wallude Piindi Média bisimilla e projet he ha yesso ko lawol kono noon tigui ha yesso ko lawol bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko bandi men walla mawɗiraɗo meɗen walla khalifa meɗen ko kañum tigui ɓayini ngolɗo konngol batgol fayida wonande hollidde wonde kala jiɗɗo vraiment wadde junggo mum e nder Piindi Média bisimilla muɗum vraiment e fannuji ɗi kala saabu en jii e ɓamɗe fuɗɗo yewtere nde o holliti wonde oɗo projet ko projet phare mo ganduɗa hoorema
ko ɓesgol ngu addi ɗum wi e wonde yen jaggu hen ɗum noon ko nafoore mawde heewi foti wawde wonanden sohna Sali Dia enen gandi vraiment hande en jii des entreprises mawɗi ɗi ganduɗa hoorema nene diwanuji peut être enen jiiɗi vraiment jokkodirde meɗen so tawi comme par exemple hande ɓe jiiɗi jokkodirde e meɗen holteɓe peut être wawde beele ɓe mbawa jokkodirde e maɗa eyyi woni no mbiɗen ni tan hande kala jiɗɗo jokkodirde e men nonoɗo waɗarni e banggue carte uji ɗi ha wawa hebde en e tongode meɗen nde ganduɗa ko woni tongode meɗen commercial ko noon kadi so jomum yiiɗi waɗnede publicité jomum yiiɗi sodde émission ɗon rewata woni numéro meɗen commercial manam somi faami an joni jiɗɗa wiide joni ko par exemple hande émission debbo Africa so neɗɗo yiiɗi sodde émission holɗo cikkuɗa fota wawde rewde par ce que émission debbo Africa ko émission baɗɗo fayida ene waɗi d'autres émission ene waɗi émission makko min ene waɗi émission sport bowal sport nan ɗoyti ko wonande fettiyankoɓe so tawi comme par exemple neɗɗo yiiɗi sodde ɗin ɗon émission ngaji holɗo rewata ha wawa e holɗo rewata aɗa andi hande sen ƴetti exemple émission debbo Africa won bandiraɗo gorko mennoɗo sodde ɗo ma won hirhande on woni Tidiane Bousso joom fakkoɓe Sénégal omo jeeya e premier sponsor uji ɗo e piindi wadde kanko wona jijjitteɗo par ce que kanko o holli yidde makko e piindi o holli ballal makko e piindi so wiyama Tidiane Bousso noon ko ɓi Belli Bousso to Agnam Siwol kono noon kadi ko miñum Maysour Bousso so wiyama Maysour Bousso ko Maysour Bousso mo weeli galas par ce que hay weeli e hoore muɗum ari ɗo waɗi men sponsorisé émission men debbo Africa mo ganduɗa ko spécial 8 mars wadde ko bandiraɓe worɓe nanuɓe ɗo e juuɗe mumen wadde fakkoɓe Sénégal waɗi ɗo sponsorisé debbo Africa pendant 1 an ko sa nani fakkoɓe Sénégal noon ko kenkayeri woni no mbiɗa ni ko entreprise kala façon peinture mo cohluɗa nan toon nde yonti nde o noddi koye numéro meɗen commercial o 77 980 33 39 min mbaɗi déplacé min jeeyi ha to kenkayeri to min ƴetti publicité min ƴetti elmaji ɗi fof min gari mbaɗi hen voix kala émission debbo Afrique ɓennowo ko fawate pendant 1 an wadde noon ni no Tidiane Bousso wanno ni no Maysour Bousso wanno e weeli glace ni kadi no KP wanno woni KP mo Elas Demba Ka waɗi men ɗo sponsorisé pendant 6 mois taw kala ko dogarɗo e piindi fuɗɗi koye revue de titre o faydo revue de presse faydo kala kono doga hen publicité mabɓe no doga hen no ɓe mbaɗi ni so tawi entreprise uji goɗɗi mbaɗi noon mbawa dañde koɓe dañi ko kadi ko ɗum woni ballal presse o par ce que enen hande so tawi yimɓe en goni ɗo jooɗini ɗo ko leñol ngol eɗen gandi hade men dañde média ji gonɗon tan ko tenkoɓe en meeɗa tenkede te eɗen gandi hay leñol gotol wawa yaade hay ɗemgal gotal wawa ɓamtade sans communication ko média tan ɓamtata ɗemgal wadde noon média ji yoɓe tinno kamɓene les chefs entreprise là ɓe ƴetta exemple hande e joom fakkoɓe Sénégal ɓe ƴetta hande exemple e KP no gari noon mbaɗi men sponsorisé ɓe ƴetta hande exemple e hande e oɗo joom Tmax a faami ɓe mbawa adda kamɓene ɓe gadda produit uji mabɓe enen mbaɗen golle men no hannirta ni ɓayinannen ha ɓayya ha yaaja ha ɓe ganda no produit ji fof ganda produit uji ɗi kono noon enen wonan en gartam e nder galle o wadde kala cohluɗo wannede publicité ni no mbiɗa wadde sodde émission ngaji gonɗi ɗo ɗi fof ene wawi wadde 77 980 33 39 nden men kalde mum ha nandiren mumen taw ko prix ɗi ganduɗa tampinta ɗum ara ɓayinane ko yiiɗi ɓayinanede ko noon tigui ɓayinane ko yiiɗi ɓayinanede ko 78 158 81 05 so tawi won jiɗɗo jeeyede e yewtere nde mbiyeten ɗum tan ko bisimilla muɗum Malick Oumar a yarini e boisson te hollitama mbiɗa tugandema tan leeɓi hoorema dow haal teppere foof koko fini holko mbawɗa Ceerno Abbas ƴettu borel o Ceerno Abbas jarama aɗa andi ko wayni ko mbiyata ko yiindu dogi suut putilo dow seeɗa yiindu dogi e nandu dogi ko jaggano ɓocci ɓuuri laaɓede rafto min nana jiiɗo dogi e nanɗo dogi nani dogi ko jaggaɗo ɓocciti ɓuuri laaɓede eyyi e par ce que jiiɗo dogi kañum kam haydara anda hen eyi way
kadi nanɗo dogi kadi haydara anda hen nen kono fende nangaɗo kam ha gayni tan kadi firniti yeey o ɓocciti laaɓi an bisik a yari hen ha laaɓi sar bisimilla hande ayanno way hande findini en jetti andomo fini musidɗo men mawɗo Hamidou Mbow to Matam weltanama no feewi hanki kirndol makko ngol o hirndi ɗo ene wonde pulago timmugo arde kadi ne adda ko wayni e tawa kadi ko weltinir ɗum walla teddinir ɗum ko wiyete ko Pindi TV e ngam yidde jokkodirde e mum e golle to banggue ɓangingol walla feññinde e ko wayni par ce que enen eɗo hen bandiraɓe e leydi ndi e sen mbi leydi ndi ko enen foof ndendi ɗum ko ndendadi wiyete ko république ne wawi wonde ɓi mbimi ne wawi wonde wasa wonde ɓi mbimi ko neɗɗo joguiɗo ko jeeygu mum kono yeeya tan kono yiiɗi manam ɓeydo layde ɓeydo yaññede enen bismi ɗum e ko wayni no haalduno ni ko gonga no wi boisson o ni ko noon kala neɗɗo mo ganduɗa o ko liggotoɗo soit a liggoto ha tampa ngara jaramo walla aɗa jogui golle ko wayno ne waɗi yimɓe ɓe ganduɗa ɓe kañumen ko montoɓe jamma ko wayno sécurité ko wayno golle gaɗɗe ko windoɓe walla ko nandi hen mbarata koye timde ɗereji ɓe mbarata koye timde ordinateur uji ha weeta ɗum ɗo fof ko so tawi aɗa gollo golle baɗe noon sa yari oɗo ene wawi dusdema e golle ma woni coftal ngal tawa ala ko gamanta mi so yarde hen mais sa yari hen holno mbata sa yari hen ko tabarakal machallah aɗa andi ko wiyete ko kimmilde neɗɗo yara ataye ha kimmila walla yara kafe ha kimmila ha mbiyami yonama sa yari oɗo goto tan a kimmilto ɗum ni burel goto sa yari ɗum a kimmilto kala ko namdiɗa e jammago ngu a heɓat ɗum noon yo bandaɓe mbattu hen hakkillaji heddiɓe ɓe kadi joguiɓe ko wayni nane en kaali e goɗɗum ko ganduɗa ko ɗum ɗo fof no foti jokkodirede no foti jotodirede no foti laynede ha yimɓe tina ɗum yoɓe jokku golle ɗum en beltani momo no feewi nde o hirdiɗo hanki o jokkodiri ni e Sali Dia woni ko haali ɗo nane ko to banggue coggu ganduɗa ngu tawi ko en gros e ko nandi hen foof sa yiiɗi ɗum so a jokkodiri e makko so Allah jaaɓi ɓe ballatma hen noon en jettamo no feewi en jetta kadi sababuji ɗi woni kala e saaha so tawi hunde woodi hol ɗum woodiri ni haɗum yetti alay sago mbasa yejjidde ɗum gandodiral ngal e fof très bien o yettani sababu yetta Allah noon tigui hunde fof ne jogui ɗo fuɗɗi ɗum ɗon koye ko fuɗɗi kadi ne kono so tawi kadi ne neɗɗo mbaɗo ni timmude gonnoɗo e leyɗele walla gonɗo e leyɗele ni ha ɗo joni ummima e nokku mum waɗi déplace mum ari ha ɗo hiiri ɗo yeri jewte belɗe haali ko ganduɗa ko moƴƴi ɗum ko hunde nde weeɓani enen jettamo no feewi so tawi mi jaabima namdal ma ko noon tigui a jabtima namdal ngal no hanniti ni donc 78 158 81 05 wonande kala juɗɗo jeeyede e yewtere nde enen mbiya ɗum kadi ndo ɓeydoto kadi ɓallade en no hanniti ni kono hannde mi soisirtude men Malik Oumar enen gandi bandiraɗo debbo ɓayyini joni ɓen ɗo ɓe gandanɗa hoore ma ko kañumen goni sodɓe carte pour l'instant hol erango eroɗa e heddiɓeɓe surtout pour wiide ɗumen vraiment carte ɗe voilà eɗe mbaɗi disponible kala jiɗɗo yo jokkidire numéro commercial o beele ma wawa hebde carte mum no hanniti ni e on saka kadi totte carte mum yetto e muɗum yetto e juuɗe mum ɗo foti ɗo yettade eyyi jetti bandiraɓe guila ñande ñalawma o fuɗɗi nde hewɓe mbaɗi hen réagir gaari hen no feewi ñande talata o en jettiɓe no feewi en jetti noon kadi bandiraɓe ɓe ganduɗa ɓe ko sodɓe kalino nane codani koye mumen ha gassi dutti codani bandiraɓe mumen e waɓene Maktar Ali Sy en kalino nane ko nonne kadi mawɗo Djibi Dia nde wonno neɗɗo o nanata neɗɗo o ne nodda ñaññere foof o anda neɗɗo o sohla mum e radio ngo walla haalirde nde ɗum saboto so sodani hoore makko siftal goɗɗo mo ganduɗa mo foti sodande manam so neɗɗo siɓima neɗɗo dole ne wawi wallude bandum très bien ɗum noon hay soko mbaɗo no Oumar Mamoudou Anne woni ko hoguere e hikka o reemi guesa makko ñebbe ha heewi so yeeyi ñebbe makko omo wawi sodde kartal o sodan hoore makko kartal hono noon taƴinanemi lowre toone nan wuuro mabɓe ni o rokkimi omo wawi wadde noon kadi nde carte lowre ñebbe waɓe ko ɗum o taƴanimi toon e musidɗo meɗen mo ganduɗa ko Chérif Thiam toon to gollere to ɓeɗo foof ko remɓe hikka ha jaññi kadi ha jaaji goto hen foof taƴi lowre muɗum totti meɗen en jettiɓe hen no feewi ko noon kadi ne mbeɗa sikki Sali Dia kadi ne won codan ɗum kartal kañumne eko nandi hen fuɗo o fof kadi ne ko musidɗo men Adama Thiam en jettimo no feewi saabu kanko sukkiri bawɗi andi Lamba Sophie en mbiya hol cukkiro bawɗi ɗeɗo ko mbiruji ɗi ganduɗa ɗi hol kañumen tan sa sukkiri tan heddiɓe cuusat kañumen fof ndewa hen kanko ne nde soodi nde kartal makko coggu mbangu fayida o soodani hen kadi ne bandiraɓe ɗum noon enen eero bandiraɓe tawde ko erago tan neɗɗo foof ɗo doole mum tolni ɗo waɗa henete
kala baddo hen to wadani ko hoore mum wadani ko pulago dum non en jettibe no feewi no feewi no feewi no feewi aroyobe kadi en jettibe sabu wonni be ganduda be sodanabe carte ndebe nani dum de kambe koy mabbe be kunima ko min neldobe kalis amen min cuwada wonbe ganduda be fuddi nde tan ko den neldi carte ka ciogu carte mumen heddibe kadi c'est sûr que mbed andi nana keblo wabe no ceerno Djibi Salem ton to Mauritanie to Teccan bababe ngoral gidalo jorul ha Nouakchott kambe kala Nouakchott woni bani men debbo kewdo noddude émission men no biite Kadiabal kanko si o namdimo numéro commercial o belen boyta sallallahu alaihi inshallah rabbi inshallah rabbi kadi en jogi wobbe be gando ma badi réagir parce que en kettima dendangal représentant men wonbe radio ji di kambe kala hanki be noddi hay hande so tawi vraiment be kibi enen ñaagibe ndebe natata aussi be beydo labin be kolliti vraiment kambe be pari vraiment ngam tigi rigi wallendirde men e on don fannu kono kay bandiraɓe kala nen noddaɓe ene keppi vraiment carte ɗe no mbawa yettade noon procédure o quand même vraiment en kadum wonde ko neɗɗo o a noddat service commercial cooda cartal ngal mbaɗa inde ma mbaɗa yettode ma mbaɗa foof so gasi e on sa yimɓe mbawa vraiment notadema e famji kala so Allah lamɗo jaaɓi mbiɗa sikki aussi wonɓe plateforme eɗen mbawi artude e mabɓe par ce que eɗen gandi won waɗoɓe en suivre en direct e banggue YouTube o donc kamɓe eɗen jarnoɓe en jiiɗo biyete ɗum Moussa Dia o salminama o juurama o wiyama Seydi Diaw Pullo en jiiɗo biyteɗo kadi Souleymane Ka on aussi nan waɗa meɗen suivre ene wonde boy bewɗo boy donc boy bewɗo mbaɗande on en wawi taw waɗani cam ɓe lili ɓe ko ɗum waɗa inde makko kanko non waɗa meɗen suivre en wonde Kane Adama aussi nan waɗa meɗen ɗo suivre ene wonde Alassane Diallo aussi o no waɗa meɗen ɗo suivre Yero Ba aussi ko noon ene wonde Demba Diallo e Hamadine Wat donc en wonde Hammadou Ba ɓen fof nan mbaɗa meɗen suivre en direct kam fof ɓe calminama wadde eɗen mbiyoɓe jokku wadde réagir kala baɗɗo message inchallah Souleymane Diawo aussi nelde keuruji on calminama oɗon mbiyo on nelde keuruji ɓeɗon wadde suivre inchallah so monti momin jiiɗo inde mum fof mamin dokku ɗum dédicace ko noon tigui kala mo jiiɗen inde mum ma hen ɗum dédicace no hannirta ni bandiraɓe musidɓe tedduɓe wonande toon to Demet FM jokkodirte ko Diba Oumar Diba 77 898 97 85 so tawi kartal ma woodi yetti a tonet tawi a soodi a gayni a kartal ma sa yeehi toon tan ko noon keɓirta kartal ngal Fouta FM ko Abou Thiam 77 576 32 32 kanko woni toon to Fouta FM so Allah lamɗo jaaɓi sen jokkodira maɓe mbawa kadi wallude en ha mbawa hebde carte ma no hannirta ni toon to Hunare FM ko Alassane Ba wonani en toon woni le technicien 78 243 67 95 Dik Espoir FM toon to Tambacounda wonani en toon ko bani men debbo on wiyete ko Aïda Gaye ko kanko la directrice gonɗon radio kanko ni ko 77 803 84 82 toon to gandanɗa hoore ma woni ɓenɗo ɓe ganduɗa ma ko kañumen goni kadi e nokkuji ɗi eɓe balla en ha mbawen tigui rigui wawde ɓayyinde carte ɗe no hannirta so tawi neɗɗo wawa yettade e ɗiɗo radio ji enen hen goto gorko biyeteɗo Abou Bokoum numéro makko 78 428 43 80 walla noon on ɗo mo ganduɗa makko correspondant meɗen toon to Matam on wiyete ko Gawus Diako numéro makko 78 575 69 13 bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓeɗo ɓe jottirɗe numéro ji men kamɓe kala jiɗɗo vraiment hay so tawi are mabɓe kamɓe mbama rokkude numéro commercial o walla ni an nodda directement e numéro commercial o cooda kartal ma tottira inde ma yettode e vraiment ɗo koɗɗa woni adresse ma e on sa kartal ma wawa yettade e ɓeɗo ɓe ganduɗo ma en kaali ille men joni vraiment mbawa yaat toon keeɓa kartal ma no hannirta ni 78 158 81 05 walla mbaɗa espace pindi radio mbi sikki Skype o yahani udditaki en tout cas 78 158 81 05 kala jiɗɗo vraiment jeeyde yewte nde ina wawi nadde garten tan e ko gandanɗa hoore ma joni ko ɗum kalanɗen ko fati alhaali projet Pindi Média enen gandi projet Pindi Média ɗum ɗo ko dawal garwaniwal wona haɗan tan e vraiment yeyde carte mais ko uddidde walla ubbidde émission ngaji ɗi ganduɗa ma godino kadi e artirde journal radio et journal télé également waɗe créé ko ɓuuri yawde yeccade mais également wawde ngarɗinde émission ngaji ha wawa ngarɗude Sala ɗum holko mbawɗa ɓeyden men eyyi ko ɓeydanami hen ko tan ko wiide woni no mbiɗen ni haalpure ɓen kewi wiide jokke golle noon ko gonko duwaw min mi riwtani konngol ngol nde tawno so neɗɗo sellani o gollata wadde jokke golle ko duwaw kono neɗɗo wawa jokkude golle taw ala ko jokkiti ɗum woni ko kemi ko wiide kala saaha mission égale à moyen
yo tawde noon neɗɗo wawa jokkude golle taw ala ko jokkidi so jiiɗi yimɓe jokka golle ɗe on mbaɗat ononne effort beele yimɓe ne mbawa jokkude golle ɗe exemple hande sen ƴetti min hoddiro min mbaɗi première saison deuxième saison o hay sinno ni ko pasam min personnel am TikTok yimɓe jaaha to ne mbaɗa commande en mbiye deuxième saison hoddiro on réclame deuxième saison hoddiro on réclame deuxième saison hoddiro beele première saison hoddiro o jominen gandi holno foti million ngaji waɗa hen investir pour waɗe pourtant guila nden waɗanoma lancé wiyama kala jiɗɗo addude participation mum yo wat hen e fulɓe no potirni e yewɓoɓe piindi ɓe hande no foti eɗen jaare 300 eɗen jaare 345 000 abonnés 345 000 abonnés ɓe hay sinno goto fof tan waɗi ko nogas hay sinno goto fof waɗi ko nogas c'est des millions mais haalano kono noon so goto fof waɗi temedere wadde noon so tawi a waɗi temedere par lewru haydara an bonnantama kono ma wot ko nafti galle o par ce que galle o wona mere darni ɗum kala jeeɓoɓeɓe kala pinɗo wodat to dawi wadde ɓe gandu enen ɓe jeeɓeten ɓe enen ko ɗo woni dawol men kadi sen jofteten koye galleji ɗi hay sinno a dañani hay hunde nakuɗa e galle ma kam passe guittowoma galle ma adduma ha e télé o kam aɗa foti wawde dañde ɗum beele mbawa dañde kam no garduɗa e galle o beele mbaɗa ko poɗɗa wadde ko galle kadi way kono galleji keddi ɗi ni kala pinɗo e galle mum oppat dépense galle ñamete yarete facture aji koko joɓete goɗɗum déplacement uji télé foof koko yoɓete wadde noon ko wiide carte uji membre ɗi c'est juste jomum sooda cartal muɗum par an guitta 2000 francs 3000 walla 5000 walla 50 000 mbaɗa hen par an te ɗum ɗon haydara ala ko bonnantuma par ce que sa conti ɗum par mois tan ko mbatta ɗum ko par an ko sa conti ɗum par mois ça te coûte rien sa conti ɗum sa conti ɗum par jour ça te coûte rien wadde noon eɗen mbiya bandiraɓe ɓe foof nde ɓe coodata carte ɗe kadi ɓe mbaɗani abonné ɓe foof ɓe continue wadde abonné par ce que won hewɓe ene mbaɗa meɗen suivre ene jeeɓamen taw mbaɗani abonné gandani holno mbaɗirte abonné walla cikkani mata so mbaɗi abonné ma wot ko bonnani ɗumen walla joɓat abonnement YouTube ala jobdi c'est juste ngaraɗo watte abonné ɗo mbaɗa cliqué payaɗo ko kolok notification to ɓoɗɗa toon taw kala ko wawi nadde piindi aɗa yeeɓa taw hay sa neldaka lien aɗa wawi yeɓde koɓe jeeɓata ko ma wat ko ɓeydi c'est vrai abonnement uji ma wat ko ɓeydi kono kadi yoɓe ƴettu juuɗe mabɓe soɓe jiiɗi kay piindi média jokka e lancé mo woni o soɓe jiiɗi hande piindi média wawa jokkude e jaɓɓal ngal par ce que ɗen gandi hande so tawi wiyama série ji moderne en pulaare fof alhamdulillah rabbil alamin Allah ko ɗo fuɗɗi ko pundi fiɗɗi ɗum hande kala ɗo yiya banggue goɗɗo koye ɗo e piindi fuɗɗi wadde noon fuɗɗoɓe hunde ene nawro hunde hande partout dans le monde mon fof hande fulɓe ne poti wawde jaggude hen wadde ko wideɓe ɓe coot carte ɗe serani kadi haydara bonnantaɓe kadi ɓe partenaire uji yo ngar min ko ɗum woni rôle am kadi ko ɗum woni ko goytomi e kala saaha elle won gonɗe e ɓoggol ngol 78 158 81 05 allo waaleykum assalam wa rahmatullah maaleykum mardi salamata dia on calminama sawma cam on calminama min calmitima Abou Sall Cubalel on beltanama no feewi plateau moon kala ko kalɗon ɗon kadi nanama famama kadi ko weltade no feewi a jarama Seydi Sall liggey ko an yaade refti en dango pellital ko noon tigui auditeur uji ɗi kadi ngala jobdi moon darde moon e karantagal moon e radio e a jarama Seydi Sall wadde on disponibilité moon e accessibilité moon à pourcent machallah Seydi Sall ma kadi onon auditeur uji ɗi hay gulode tranglement goto ala hen hay caɗele goto ngala hen est ce que Seydi Sall ko weltanade on tan e wadde on encouragement et félicité vraiment a jarama Seydi Sall darde moon radio ne feewi oɗon ɓeydi capacité radio e quantité radio e qualité muɗum foof a jarama Seydi Sall heɗotoɓe on e fréquence e application foof no beltani on no feewi no feewi no feewi jarama Sall vraiment ko weltanade on no feewi no feewi jokkodirɓe moon ɓe fof kadi no beltani on no feewi no feewi a jarama Seydi Sall en jetti Allah noon en jetti wonɓe diaspora ɓe fof guila e Baba Hammad Thiam en kamɓe Baba Djibi Dia en kamɓe fof kamɓe fof ɓe calminama Adama Thiam en ndeysan noon darde mabɓe yidde mabɓe radio e Baba Wullum Sarr en en ngala jobdi mabɓe ko noon tigui vraiment mbaɗɗo ko yalla yaw ɓeydo yalla nawru ɗum yeeso yalla nawru radio ngo yeeso wonno communication wona sara e gurdal innama ade wallahi ndeysan ara
radio ngo no ɓeydi auditeur uji ɗi kala ɗo joomum wawi wonde e ngesa mum so woni ko maayo so woni ko e nder école so woni ko fof fof no heeɗo hen machallah heɗotoon bone application no heewi no feewi no feewi no feewi jarama sall weltanade on tan kadi e yettude on kadi en calmini ba hommata men kamɓe fof en calminima no feewi no feewi jarama sall jama kisal wona mon noon beltanama no feewi inchallah golle ɗe koko jotti Allah nawru ɗum yeeso amin ya rabbal alamin beltanima no feewi vraiment plateau waɗi fayida kay jokkodiroɓe e radio ɓe kala ɗo jomum jogui no foti wadde publicité ɓeydo radio o no partenaire aji kadi ne mbaɗi hen fayida no feewi no feewi no feewi noon tigui Allah yob golle Allah yob jarama machallah ko musidɗo men tedduɗo Abou Sall toon to Cubalel en jettimo en jarnimomo enen gandi kanko no aussi ko gote fidèle auditeur uji émission ji men holno pinirɗon e piindi média walla olil piindi subaka noon en jettimo en jarnimomo so tawi won goɗɗo gonɗo e ɓoggol ngol bisimilla assalamu aleykum mbesi kay goto wonani e ɓoggol ngol ma tawi en jokkat yewtere tan ha joni jaten tan koto bani men debbo mbo wona bandi debbo Sala Dia salamata hande noon aɗa heewi faara mi anda fo o faara holto ƴettuɗa ɗum walla ko faara diadiaɓe walla ko faara camɓe en tout cas en gardima e émission ha ko gandanɗa hoorema vraiment sindo ko saago taw kala neɗɗo ɗo wawi tolnade e ɗo mbawɗa wonde foof mbawa hebde tigui rigui ko ganduɗa hoorema ko ɗum ɗon woni kabaruji taw ko kabaruji laptuɗi walla émission taw ko émission ngaji kadi laptuɗi cer ɗum ɗon foof noon waɗa ɗum oɗo projet o wawa darade no hani alande Abbas hande somi hewani fa tan mboɗo foti namdede par ce que tawi Diadia ko woni hakkude Liliho Cam e Saro alay sago faaro allo won goɗɗo ɓugde ɓoggol assalamu aleykum mbaɗa wallay ko mawɗum wona tambere jam tan kay Amadou Tidiane Niang wallahi amin celli hol yo Amadou Tidiane Niang pete Amadou Tidiane Ndiaye Amadou Tidiane Ndiaye pete kahe Amadou Tidiane Niang Amadou Tidiane Niang pete walla kahe o wi wallahi ko pete bisimilla ma Amadou Tidiane Niang mboɗon tampere jambol alhamdulillah Seydi Niang nder programme uji wonɗi mo gatti joni mi nanani programme uji wonɗi minen kañƴi fof mbaɗi gatti ha laaɓa ceerno so Allah jaaɓi inchallah journal o eyyi foof ma ar so Allah jaaɓi inchallah par ce que min cikkanno ko min wonata le premier inchallah ma ar ko ɗum tin woni sababu oɗo projet darat min cikkanno ko min wonata premier eyyi Adama Thiam armi dow no gonga ko Abou Thiam de ko mbimi Abou Thiam pene eyyi won jokkodimi e kañum jokkodirɗa walla kanko woni ga eyyi ko noon wallahi pete woni Fouta FM jarama Amadou Tidiane Niang Amadou Tidiane Niang toon to pete mbesi ko heeɗo ten ko Fouta FM en jetti en jarni dendagal ɓesgu men Fouta FM kamɓe kala e gardugol Abou Thiam ɗum noon enen jokkanno golle e ko mbinoɗen ko joni joni woni no mbiɗen ni tan so tawi yimɓe jiiɗi dañde qualité moƴƴo alay saago gon mun foof wawa wadde hen junngo mum hande eyyi ko mon fof yo wat hen junngo mum woni no mbiɗen ni tan mon fof wat hen junngo muɗum surtout kadi bandiraɓe wonɓe caggal leydi ɓe par ce que eɗen gandi kadi ko mbiyata so tawi wuuro weeli tan ko ladde jaara noon eyyi tawde so wuuro weeli ko ladde jaara hande seɗen jetta Allah en jettat wonɓe caggal leydi ɓe par ce que eɗen gandi enen furankoɓe tan hande so tawi en jii hande hôpital uji e nder guure men ɗe en jii école aji e nder guure men ɗe en jii dispensaire uji e nder guure men ɗe en jii ette suuji hande e teere suuji e nder guure men ɗe courant ndiyam fof naati hay sinno laamu ngu wonko waɗi hen so woodi wiyata ko 2% heddi ko fof ko salamu aleykum men mbaɗi ɗum allo no mbaɗɗo wallay ko mawɗum mbaɗɗon tampere alhamdulillah e wonto jamɓolo harkal holi o musidɗo yero siwali jaltan jawon toon jamɓolo mbiɗa ko yero siwali on jarama haɓere o heɗama eyyi bisimilla beltanama no fewi hankadi kam en nani resiji kalɗon ɗi so Allah jaaɓi min jokko hen so Allah jaaɓi ko noon on jarama barikalla yo Allah yob moƴƴere yo Allah humtiron moƴƴere on jarama machallah ko musidɗo men tedduɗo yero si toon to waali donc enen beltano dendagal ɓesgu men wongu toon to waali aɗa jokkatno golle joni sohna allo e lewon goɗɗo gonɗe ɓoggol allo alhamdulillah
allo o fewani eyyi kanko soɓe jiiɗi jokkodirde men alay saago ɓe goɗɗina radio ji ɗi so tawi comme par exemple a woɗɗinan radio ngo tan sa haali haala kaka kañum artata ga e amen ɗum waɗi vraiment nandiral ngal wasata fewde no hannirta ni donc eɗen jokkanno golle wonande so bandiraɓe jiiɗi gueɗe mbawa yarude yesso no hannirta ni te yoɓe jaggu hen no hannirta en calmini ɗon barnaɗo gorko waali jangtannajo aɗan min waali wonno mbimi ni ko wuuram donc mi salmini waalinkoɓe foof kilo wonɓe ɗo e leydi caggal leydi wonno mbiɗen ni hande kala ko jiiɗa hande e nder Fouta ene wawi wonde min kam mboɗo yiiɗi wuuro ngo d' abord yonteɗe mabɓe nde noon mi sowata wandude ɗum ko mboɗo andi kam mboɗo yiiɗi wuuro ngo kam eyyi wadde noon mi salmini ɗon waalinkoɓe foof e kuuɓal ko heddi ko woni no mbiɗen ni kala hande ko jiiɗen e nder guure meɗen ɗe haysen pour wasa wadde exagéré haysen mbiyan ko 3% wol tawi wonko laamu ngu waɗi hen so heewi heewi mboɗo andi fota ɓurde 10% ko heddi ko fof enen mbaɗen koye meɗen kadi ko ɗanniyankoɓe ɓe mbaɗata ɗum par ce que kamɓe jahata ɓe mbaɗa pelle mabɓe ɓe piya ɓe ndendina kala projet boɓe ƴette wuuro ngo ɓe mbaɗa so laamu ari tawriɓe hen moƴƴi so tawtani ɓe hen moƴƴi ɗum goto men fof ne andi ɗum par ce que goto men fof ko ɗum guure men guurata wadde ni no ɓe mbaɗata eɓe gurna guure ɗe ni yoɓe mbat noon ɓe nangto hen ha tiiɗa ɓe gurna médiaji ɗi allo allo maraba bisimilla ma jawonde on wallay ko jamɓolo o sowno salamata Dawri Ba Salamata Dia eyyi allo oui a ustat radio gonɗo sera ma o ustu radio gonɗo sera ma o sa ustani radio ngo en mbawta nandirde no hannirta alay saago uston radio ngo so wona ɗum kala mon keɗotoɗen so tawi a ustani radio ngo ko kalta komin kalata ko walla kalta ko kañum waɗata artata ga e amen ɗum waɗi en nandirta no hannirta ni hen donc en goɗɗoto radio ji walla usten ɗumen e ko nden on sa mbawten nandirde e bandiraɓe no hannirta ni hen an Malik Oumar en jii vraiment bandiraɓe e goto foof nen wi allo oui mawɗum alhamdulillah allo oui allo bisimilla min keɗima pourtant amin nanma no fewi minen ceerno Saydou Diaw mairie ceerno Seydou Dia mairie bisimilla Diaw min calmini min juurima ma min calmitima min juurima Dia Seydou Dia Diaw hebbuɗankore ko hunde wande fayida d' accord machallah vraiment jokkale on bonan debbo wi ko vraiment min kam mi yaadani hen ɗum golle kay aɗa fof jokkida hen kono besi golle tan eyyi tamani il faut yaade hen jokkani golle jokke yaade golle he gonga min nani o kalno ko saɗa jaɓi mami mbatta situation en inchallahu rabbi Seydou Diaw eyyi mami Seydou Diaw mbiɗen mairie Seydou Diaw a jarama Seydou Diaw nani ɗum seeɗa mami yamaɗa ɗum o inchallah d' accord donc siftonorde bandiraɓe tan numéro commercial o ko 980 77 980 33 39 ene waɗi Wave ene waɗi Orange Money kala e mon jiɗɗo tan vraiment ene wawi jokkade hen no hannirta ni kono kala jiɗɗo jokkade e yewtere nde waɗata ko 78 158 81 05 enen gonno e gonɗon miijo gandanɗo hoorema vraiment bandiraɓe enen mbi e wonde yo journal artu yo émission ngaji ɗi gartu yo foof artu ɗum ɗon foof siɗo jiiɗi ɗum wawa latade no hannirta ni cikkuɗa holko foti wonde darde mabɓe e holko foti wonde darde men enen eyyi ceerno Abbas noon tigui mbaɗi réclamé kadi wonno sa yimɓeɓe ne mbaɗa réclamé ko way noon tan ene joganiɓe nafoore noon saabu aduna o hande jogui ɗum koko wiyete ko information enen jiiɗa kadi bandiraɓe men wonɓe nder leydi caggal leydi kala ɗoɓe tolni ɗoɓe goni tawa wonkoɓe keɗata koɓe keɓata to banggue kabaruji taw ummori ko to banggue pinde woni ni no mbaɗɗen ni ngol ɗo lawol perengol en ceerata e ferde laabi walla awde miijoji ɗum ɗo ko hen jeeya machallah ɗum ɗo en jeeya ko wawi ɗum tabitinde wawde jokkodirde bandiraɓe jotodirde mumen e fannu hono oɗo ɓeydude en walla tongtude en wayni allo elle won gonde ɓoggol ngol bisimilla assalamu aleykum o ɓoccitima ya garta bonani boni tan ko jaaha garta cuuta juuɗe mbiya ko ni putmi Malik aɗa jokkanno woni ko kalten ko aɗa andi kala ko jiiɗa to banggue hande ko ne yaltine to banggue kabaruji allo waaleykum assalam wa rahmatullah mawɗum barikalla bisimilla ma holi o
min yeɗo fi nodduno ko waande wona waali ko waande bisimilla waande bisimilla waande subala bisimilla a jarama waande subala ko noon tigi yero si waande subala waɗɗani worde hen ko nandi hen ko wuuro Alassane Demba Jokku worde to toon bammen Samba Gaye jeeya Samba Gaye bisimilla non ko min goni en jetti en jarni baba Samba Gaye non tigi subala bumba hen subala Madina hen ko nandi hen d'accord waɗɗani ɗumen feewi e kala kone ko wuura hande ko to banggue information enen gandi ko nawata ɗum ko wurnata ɗum ko ha wuura enen gandi holko woni ɗum saabu enen gonɗen koye capital gonɗen koye capital enen gandi nane sali haali ko yowiti e courant ko yowiti e ndiyam ko yowiti e goɗɗe kaɓirɗe walla mbiyen jinditorɗe ɗe ganduɗa ɗe ko kañumen dusata ko ɗaɓɓate ko ha dañe nden noon so tawi ɓe darima darde wandi yo ɗum wurtine walla min kattima mum alay saago peeje ɗe gawe peeje noon ɗe gawa nde nani heddi ko tawde koye fuɗɗorde golle gonɗen ñagotoɗen Allah tan ko yalla timmin golle ɗe anniya o noon waɗama kala golle ne jiiɗa koye anniya so moƴƴi tan golle moƴƴat enen gandi ko yimɓe tiɗɓe yimɓe julɓe timmuɓe ɓe ganduɗa ɓe ko joguiɓe anniyaji moƴƴi ɗo ɓen umminde ɗo ummande kono noon enen wonɓe ɗo ɓe en ceerani e miijade kala saaha kala ko telɓi ɗo walla jacci ɗo walla ngakki ɗo wona e sago meɗen neɗɗo wonɗo hunde tawatma tawa ala jogitari awa ɗum habtade walla awa ɗum habtanade joni noon kono darto seeɗa ƴeewa miijoɗa ɗum noon en dende mabɓe miijo en dendi e mabɓe sago en dendi e mabɓe anniya en dendi e mabɓe kadi ne gollal yo Allah timmin golle ɗe allahumma lamɗo jaaɓi koɓen jilloto e men ko enen kadi ko jiɗɗen mabɓe ko inchallahu rabbi to banggue men très bien ko noon tigi en jetti hen jarni musidɗo men tedduɗo biyeteɗo Djiby Dia o holliti kanko sodni kene tolno yimɓe tata kartal mais également kadi ene jeeya kadi e kartal kadi mbo sodani hono Baba Hammady Diop toon to Hayre Law enen gandi Baba Hammady Diop aussi ko jontaɗo kañum e hoore mum holliti e wonde so gueɗe ñayi ko ɓoyta ko ma sod carte goɗɗe ɗo ganduɗo ma wonande auditeur uji goɗɗi ɗo ganduɗo ma yiɗɓe ɗumindi vraiment o wallita ɗumen kanko Baba Hammady Diop noon tigui enen jettamo au passage no hannirta kanko Djiby Dia noon kadi Cargo Sar kanko sodani ɗum kartal e musidɗo men mo ganduɗa o ko Hamidou Sara Sehil men to hôpital mo principal ɓeɗo tan fof kanko sodani ɗumen carte kono noon en beltima no feewi fa tabarakallah machallah sokhna Salimata Dia mo gandanɗa hoore ma ko kañum woni joɗniɗen toon to service commercial Salimata Dia yimɓe aussi nden nodde service commercial o mais moƴƴatno aussi vraiment ɓe padda tan ha émission gas e on saaha vraiment ma Sali wawa jabodirde e mabɓe hollitaɓe so tawi ko carte ɓe jiiɗi sodde ɗum kadi ma weɓan en no feewi no hannirta ni saabu en nani wonande baba mo ganduɗa ma woni baba Abou Diop mo ganduɗa ma sinno ko sago taw hande omo jeeya e oɗo plateau kono hayso arani kanke Mouhamadou Ndim wasta e plateau ji men garoyoji mabɓe mbawa arde ene jeeya hen aussi woɓɓe ɓe ganduɗa ma ko wayno comme par exemple Halimata Dia kañum aussi no fonno jeeyede hande émission kono ko dañƴo gantu tan allo walle jaam no mbaɗɗa ɗumni Diadia kono salma o Salimata Dia Dia o salmitima ɗum kañum haalis mon Baba Hammady Thiam haalis mon o an mata ka Thiam walla a wona waɗi kono haali gonga ko Sarif Thiam walla o ko musidɗo Sarif Thiam Chérif Thiam bisimilla gollere onon dara ko gollere bisimilla ma seydi Thiam on beltanama guiɗe ñande tawata Allah fof oɗon jokka heɗede en jiɗi nadde kono onno yimɓe fof nde ɗum gueɗe ɗe wallahi ndeysan goto fof ko nde Allah hoddi tan naata radio ko yidde tan woni ko tigui ko woni gonko ko noon seydi Thiam saabu Allah e nelaɗo jiiɗa e batte ko yidde hakkude mabɓe ndege noon so tawi neɗɗo yiiɗi hoore mum ko hoore mum nafata saabu so wiyama pinde TV baɗɗo sababu ha pinde TV o woodi o koye men o jeeya ko ƴiƴam men ko enen ndende e makko gueɗe ɗe foof ndege tigi nden faade hannde ko muñal e daranade leñol ngol ko dambe ɓe totti noon moƴƴi ko leñol ngol kañum renta waɗa gollal manngal fewde e nden haalirde hannde wawa wuurde inchallah nde nafta e nde nafta sukaaɓe men janngo so Allah jaaɓi nde wonno kala nde ne mawɗo wiya yo accu aawde moƴƴiri ko noon rag ngo kadi haaliyankoɓe wonɓe ko hilli paaɓe kadi ko dariniɓe ɗum
bamin almutati ko mawɗo baba Makhtar Ali hono makko no keewi hono makko ne keewi ɓurɗomo jogaade dowde keewi wallahi kono ko yidde ƴiyam makko kadi wonde genddiyanke sabu taw woni genddiyanke e yiɗal ilma fof gonga kala ko ene bonna leñol ma ngol kaɓaɗa hen fodde ko mbawɗa ko noon kala leñol ngol kadi yaari yeeso kaɓaɗa ɗum ha wawa yaade yeeso kanko mo jeeya ɓeen ndeysan ko noon tigi so tawi hono makko no kewno leñol en sukaaɓe men hannde lefoyta ko majjata ko wonno ko noon tigi Allah wawi kadi sukaaɓe heddiɓe kadi heɗotoɓe en ɓe yo Allah wat kadi wona hiɗiyankoɓe radio ko mbiɗa ko min de radio ɓurmin télé ɓurmi portable ndeysan sabu radio ko neɗɗo ko heewi ko kadi ko jangde mawde kadi nafa neɗɗo o wallahi kadi darniɓe radio ngo men poti daranede neɗɗo so tawi a darnima nangue anne darni ɓuuɓe gonga cam jiɗi sen mbiyo laaɓe en fof en cotkarte ɗe en min mbar kadi hay wulago dendagal yimɓe kadi gendiyanta kadi yiɓe koye men ɓe min kalan ɗumen ɗum ɓeydo yaaji fodde kadi yidde kadi hoore mum mi samni dendagal bandiraɓe somi kaali sewn jaran ko fefol ko noon a jarama musidɗo tedduɗo Allah jarama a jarama sohna Salamata Dia gonɗo toon to service commercial min jinno andude comme par exemple hande min som umminoma walla Malik Oumar ummi wini yiiɗi wadde sponsorisé émission beele ina waɗi tan ɗo dotta walla ko yewtere tan ha famidara walla ko waɗi ko waktuji ɗi ganduɗa ma ko hen tigui neɗɗo tugumto wawa dañde ɗum ɗo ko prix ni jewre kam ko wayno wadde sponsorisé télé émission télé walla radio ɗum ala ɗo fiiɓi ko noon eɗen jogui contrat ɗi ganduɗa en waɗi contrat 3 mois en waɗi 6 mois en waɗi 1 an donc oɗo jontade jiɗɗo sodde émission 1 an ko émission 1 an o haaldete jiɗɗo sodde émission pendant 6 mois aussi ko noon jiɗɗo sodde émission pendant 3 mois aussi ko noon manam somi faami 3 mois joni heeɓe hen ina aɗa wawi ittu 3 mois ha ƴeewa holno ko mbatta ko holno wayi mbaɗa renouvelé contrat o aɗa wawi ƴettude 6 mois kadi ha jiyano way wonma certifié mbaɗa renouvelé contrat o ɓeyda 6 mois goɗɗo kono noon yo paami hen 3 mois o 6 mois e 1 an o fof wona hunde musore wonata par ce que en pawata e mabɓe koko tekki woni no mbiɗen ni ko dundu reeni mbarodu reeni dundu jiɗɗen ko oto ñale waas oto ɓirdugal waas yo piindi yi hen hoore mum kono kamɓe koye mabɓe oto tampinɓe ha lawol gongol ɓe mbasa artude kono kadi eɗen mbaɗi assuré kala partenaire bawɗo arde eɗen mbaɗi ɗum assuré visibilité o par ce que eɗen gandi hande eɗen gandi hande KP hande eɗen jeeya idiɓe waɗan ɗum publicité surtout kam média ji pular kam ko enen goni premier wadde noon so tawi hande KP fuɗɗima yaajde eɗen jeeya ɓurɓe yañude ɗum par ce que nde gadduɗen KP nde eɗen kala won hewɓe wiɓe holko woni KP kono koye meɗen dewri ha gandi holko woni KP kadi kamɓe koye mabɓe ɓe beltima hen par ce que nde contrat o gasi nde ɓe mbi soko Allah ɓe beltima e golle meɗen eɓe jii koye mabɓe tigui e publicité o par ce que ɓe gandi ne mbaɗanteɓe publicité nde ɓe dañi abonné ji kewɗi ɗi ganduɗa gari mbaɗi inscrire e KP taw noon eɓe ganduno avant meɗen waɗande de publicité ji ɓe dañano ɗum wadde noon kala partenaire bawɗo arde eɗen gandi dañata hen nimsu muɗum par ce que eɗen gandi Pindi TV ene jeeya e téléji Afrique fulɓe foof ɓurɗo hewde abonné ji ɓurɗo hewde visibilité wadde kala garɗo en mbaɗan ɗum ɗo garanti visibilité muɗum inchallah ko noon visibilité muɗum ɗum wona commentaire caliɗo cedduɗo foof aɗa wawi yaade e émission ngaji ɗi ƴeewa kala émission mo ɓurɗo famɗude e Pindi Média allo salamu aleykum wadde kala émission kala keɗiɗo ko gandanɗa hoorema walla jiiɗo hoore mum walla jebɗo e émission ngaji ɗi ganduɗa hoorema ɗi ina ɓayine ɗoyti ina andi vraiment ko émission ngaji baɗɗi fayida donc kala ɓaftuɗo fayno ko to banggue mum en tout cas émission ma commune aussi nena eri dendagal bandiraɓe kala jiɗɗo wadde sponsorisé bismillah yo rew service commercial ara vraiment tawtere taw kadi ko émission mo ganduɗa hoorema ko baɗɗo far émission ji goɗɗi nan ɗo taw ko émission ji radio hono comme par exemple gartam walla ko gurdam guri meɗen ɗen ɗon ko c'est des émissions ganduɗa que c'est des émissions phares mais so neɗɗo ari rewi service commercial vraiment émission kala nde émission are dogde ma produit o ma haali henete ma haali ko mbatta hono mbaɗirta ɗum ha ɗum wawa yajde e dendagal bandiraɓe mbawa andu ɗum ndo wonno so tawi hunde andaka hayso neɗɗo yiiɗi sodde ɗum walla hayso neɗɗo kadi vraiment holliti hen hoore muɗum wawa andude hoto rewata donc pour vraiment ɗum no foof wawa latade alay saago yimɓe mbawa arde cuusa yettade mbaɗɗo sponsorisé gueɗel gotel tan ina ɗeesi hawdimi seeɗa e surtout enen Foutankoɓe walla enen kadi ha wiyaɓe mbimi
holko saabi en cuusa média ɗi no feewi Malikouma eyi ceerno Abbas aɗa anndi ɗo tolna ɗo aduna o ɗo tolna ɗo hannde e fala budde cuusen ko wiyete ko média ji ɗi sabu enen ken remoɓe ken awoɓe ken aynaaɓe ken fitiram golle en neɗɗo fof gollal ngal gollata ngal e oɗo aduna mo gonɗen hannde aɗa yiɗi gollal ngal yiitine ngal feññine ngal ɓaŋŋine mbawa heɓde ko jiɗɗa heɓde hen noon tigi so tawi hannde gonɗa koye Sénégal oriental ndemata ko hottollo walla ndemata ko makkari a dañi hen ko ganduɗa ko no wuurma ha ɓurti guurama aɗa yiɗi ɗum waylude ngam janggo e jaam woda ko dañƴa hen laabi ne goodi téléphone aji ne goodi ɗum woni communication ya garta o ko hen fuɗɗi noddude note hen nde ko hen fuɗɗi woni ni no batten service commercial mo batten hen ɗum ɗo ko hen jeeya radio ji ɗiɗo hono ɗiɗo plateau ji ko hen jeeya a haaliɗo joni émission ngaji baɗoji taw ko ɗo e Pindi radio ko wayno yewtere wiyetende ɓamtare guure men yewtere nde ɓuurmi humpitade taw e jewte goɗɗe nan hen ono commune aji ɗi mbatta ɗi enen gandi ko so yama commune aji ma yimɓeɓe miijo hen ko wiyete ko mbawkaji tellinaɗi ko wiyete ko décentralisation ene gas wonde ummande laamuji men jawtude ɗo ummima hen ngam ƴettude doole mumen yebbita ɗumen yimɓe wonɓe dowru ɓe yimɓe laamaɓe mbawa ɓadodirde yimɓe laamiɓe ɗum firti ha joni ko communication machallah communication sa haali ɗum kalta ko ɗum ɗo média ji ɗi ko wayno yewtere ɓamtare guure men en paltaki hay goto enen jiiya ɗo neɗɗo mo ganduɗa o ko mécanicien mbaɗen ɗum invité ɗo rewi ɗo tolni hannde to banggue manam tolno golle makko e holko erto par ce que ko ɓuuri hen hewde ko sukaɓe en jii neɗɗo mo ganduɗa watta ko gaynako bismoɗen ɗum e gaynaka hannde ɗo tolni ɗo ko beele gaynaka ne foti waylede walla ko ni foti woppirede so tawi waylama holko woni battane muɗum so tawi woppirama niyere holko woni hen ɓuural yimɓe ɗum ko miijo ko neɗɗo gaynako kaldete sen kawri hannde neɗɗo mo ganduɗa o ko gawowo hono mbaɗo no Sadio Diaw to Horndolde eywa awo tolnima e nokku mo ganduɗa o hannde enen jogui beeli mawɗi lattiniɗi enen jogui yimɓe ɓe ganduɗa ɓe Allah ne lugi ɗumen jawɗele beele ko wayno ɗin beeli ngam anje wasde ɗi ko wayno ceeɗu pulum ni beele ɗi potani asede machine aji mbaɗe majji machine aji moto pompe ko wayno liɗɗi ni nehe hen ɗum ɗon foof ko waylude ko nandi hen ko nandi hen enen jogui caali enen jogui baari ɗi ganduɗa ɗiɗo kala e sahade poti jogade ndiyam taw ndiyam ɗam wonko ɗam wawi wurnude e ɗin ɗon caali walla baari walla beeli taw ko ganduɗa ko ɗum ɗo ina dañi hen to banggue mbarude en bismima yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko waɗoɓe ko wiyete ko mbaylande ko wiyete ko transformation gueɗe kakidiɗi foti ko ɗum makkari foti ko ɗum kosam foti ko ɗum jaaɓe walla murtode e ko nandi hen e ko nandi hen ɗum ɗo fof ko karallagal ɗum ɗo fof jeeya koko wiyete ko ɓamtare koko ƴellita yimɓe e nokkuji mumen eywa ɗum ɗo fof ne namdi ko wiyete ko communication ne namdi ko wiyete ko ɓanguinde jomum ha ande holto heedi holto woni somi ummanima ɗum holto dañatmi ɗum ɗo fof gueɗe ɗe ganduɗa ɗe alay saago cuusen ɗum hay so tawi en cuusani ɗum aduna o yettima ɗo ganduɗa ɗo forcément hannde jettoɗen e ko wayni ko mbawen yiyede mbawen andede mbawen famde mbawen fammede e golle ɗe batten ko aduna o namdi ɗum a jarama musidɗo tedduɗo ko ɗon tigui mbaynodirtime ma konngol ma battinigol sabu émission men no gasi Allah en jetti dendagal bandiraɓe heeɗiyankoɓe nder leydi e caggal leydi heɗotoɓe Pindi radio heɗotoɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV ɓe jettama en jetti mawɓe galle ɓe foof no fewi no fewi no fewi en jetti noon e réalisateur en ɓe jagguɓe kaɓirɗe Ali Fall woni mawɗo mabɓe jobboso en musidɗo meɗen mo ganduɗa Mouhamed Njim en fonno tawtorede kono sababude jaggugol kaɓirɗe noon kadi ne Djiby Dieng guila subaka nan ɗo ɓe jettama no fewi onon joɗiɓe ɗo e ɓe kadi guila subaka e jetti mawɗo Abou Samba Diop e gas wonde taw naati galle o kono ko ne gandi himmeji Dakaru no mbayi ceerno Hammat Ali Thiam Sali Dia e noon kadi an Abbas Sarr so tawi wonmo jejjirmi yaafo en e sa limti tan juumatte hen sahaji en jettiɓe no fewi noon nder leydi caggal leydi sen limti en juumat kamɓe kala ɓe mbiyama bisimilla mabɓe marhaba jarama ko noon tigui maratal ohra ɗum ko ɗemgal arabe somi juumani bani men debbo mbo wona bandi debbo Sali Dia la directrice commerciale Pindi média holko mbaynotoɗa bandiraɓe saabu émission gasi Allah e ko mbaynotirton bandiraɓe tan ko wiide ɓe jokka sodde carte ɗe e tawno carte ɗe keewi kono ɓe fuɗɗi sodde ko heewani en jetti noon en jarnima sodɓe ɓe holluɓe yidde mumen
heddiɓe yo ndewe pele mabɓe beele kañumen en mbawa sodde par ce que woni no mbimi ni carte ɗi ne keewi kono ko fuɗɗi sodde ko heewani wadde yo bandiraɓe dillu no feewi yoɓe noddu yoɓe cood carte ɗe yoɓe gandu koɓe coodata ko kadi ala ko bonnantaɓe koko naftataɓe ko heddi ko weltanade on e weltanade bandiraɓe waɗoɓe en suivre guila de puɗɗi ɗen tawno eɗen gandi ken jokkodirɓe ko télé o e radio o jokkodiri en direct won heɗoroɓe toon banggue radio ngo kono won heɗoto won yeɓoɓen ga e banggue télé ɗe guila de puɗɗi ɗen jetti ardiɓe galle ɓe en jetti kadi technicien uji men ɗi ganduɗa min wiyateɓe les hommes de l'ombre kala ko feewi hen guila e son e haala ka fof kamɓe e tampere mabɓe e darde mabɓe effort uji ɗi mbaɗete kala saaha beele eɗen mbawi hebde des bons images e son uji moƴƴi wadde noon en jetti kadi partenaire uji meɗen mo ganduɗon ko garɗo hande mo ganduɗa ko Timax ko jaram eɗen mbiya bandiraɓe fof ne jahata coodi jira hen nimso kala ko feewe yewtere nde guila nde puɗɗiɗen ha joni e haala ka e jonde nde e ɓornugal ngal fof ko yettere Allah en jettiri ɗum Allah ganden kadi Allah subahanahu wa taala o kala kadi ko ngakki hen ko enen kono wonano ko ɓurani meɗen enen ɗaɓɓa e bandiraɓe yaafo e kala saaha no kewɗen wiide ni jaam dow jaam tels jaam ɗo hakkude o yo jaam ɓoltan dume men Allah jarama on jarama kono noon tigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe yewtere mon spécial wiyetede Pindi Média nde gandanɗa hoore ma ko kañum fiiɗi ɗo fattude projet mo ganduɗa hoore ma tigui rigui Pindi Média umminima ɗum tawni ko dendagal yeeɓiyanko men e hettiyanko men ko kañumen tigui congui oɗo projet hani mbawɗen suusde nde wonno so tawi a suusnam tan a suusat ɓe kewi wiide fittande huulata yewete bandiraɓe musidɓe tedduɓe émission gasi ha laaɓi en jetti en jarni noon ɓen ɗo ɓe ganduɗon ma dañino fartangue jeeyede e yewtere nde ko wayno Abou Sall toon to Cubalel Amadou Tidiani Nia toon to gandanɗa hoore ma woni Pété wondude e Yero Sy toon to Wande Subalo wondude e Seydou Diawo to Méri Chérif Thiam to Gollere en jetti en jarni Oumar Ba ko mawɗo wuuro toon to Padalal Idi Warou Diaw toon to Matam wondude e Samba Modi De e Binta Ka to Tambacounda wondude e Mama Dieynaba Mbaye ko yeeɓiyankoɓe men ko hettiyankoɓe men e kala saaha ɓe nelde en message uji hollidde wonde vraiment ne mbayi weltanade média en tout cas en beltima en jarni foof cooden carte ɗe ballen Pindi Média no dariri kadi woto jejjiten oɗo boisson battam lamiji mo ganduɗa hoore ma ko si addi hoore muɗum holliri e wonde ene yiiɗi wallodirde e meɗen e gollal ngal gollete ngal wiyete ko Timax tinnoɗen enen foof coden ɗum par ce que Malik Oumar kañum yari hen mi suwa somi yarima mi arta ɗo mi haala o holliti wonde kala jarɗo hen a softat ha ɗum gandanɗa hoore ma ko ɗon wawi haade bandiraɓe musidɓe tedduɓe en jetti en jarni ɓen ɗo ɓe ganduɗa kañumen joguino kaɓirɗe meɗen Djibi Dieng mo ganduɗa hoore ma ko Jobba Sow toon to régie wondude e mo ganduɗa hoore ma ko kañum tigui wonan en toon to régie Ali Fall e mo ganduɗa hoore ma aussi également gonan men toy e radio ngo woni Mouhamadou Ndim bandiraɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer so tawi weeli ha yooɗi so garɗi ko kamɓe technicien ji jaggi hen ha ɗum wawi latade noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe inchallah momin garte moon e émission goɗɗo taw ko spécial patuɗe ɗum ɗo tant que carte ɗe gasa tant que projet o daraki e kala saaha mamin gartu e fannu baɗi en allahumma salli ala sayyidina mouhamadin wa sallam bandiraɓe musidɓe tedduɓe on noon jallo oɗon jaafo gasi ha laaɓi ceer